Haɗo toɓɓere happaande. E ko mi woni landaade yimɓe ɓen, kamɓe kadi ko ɓe jonnu miijo maɓɓe. Honno musidɓe, o téléphone an ɗo ko ni mbodo ngo wayri, onon ka Facebook, on yaafoto ko tawi kon cuddi no waɗi, mi etike e ittugol kono iwaali. Miɗo ɓuri tañinaade ko hito ngon ɗo ɓuri on hittugol. Ɗo en diisondira woni ko hen ɗum watten. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Kono wayi, ɗo e jam? Eyi, min ko Algasim wiyete. Eyi, on ko anndu toon tun, hay ko wonɗen kon yewtidude ɗo, e anndintinay kadi haala kam. Ko noon woniri. E ɗum ɗo en happa, kono hay ko yewtituɗen kon ɗo tun, ko tata ko Pulaar laaɓungal, goɗɗo ɓittaaki, goɗɗo hersira. Ɗum ɗo tun ko buyi. Wele, wele. Ko en eto waawen faamugol, hina anngal wowlugol Pulaar o wi'etee pinal. Ma min mi janngi Pulaar anngal laaɓa, ko en anndu ɗum ɗon woni komoyaagal. Ko ɗum komoyaagal. Hono yaafe, hono ferme micro o, yaafo ɗum. Mi arta e mum. Ko waaweten faamude, ko wi'etee kon faamu, ko janngugol haala ka janngi o, kono hara mawnintinanaaki wowlugol haala mum kan. Ko ɗum ɗo wi'etee pinal ngal. Sila faala a janngay français, sila faala a janngay anglais, sila faala a janngay arabu. Ka mawnintiniɗaa haala ma kan, ka jibinaɗaa ka, ko wonɗaa ko wo, anndu a wondaa e pinal, a wondaa e faamu. En hewti e saa'i ɗo yimɓe no sikka, si ɓe wowlaali Pulaar hara ko ko ɓe janngi kon tun ɓe wolta, ko ɗum wiyetee pinal. Ko ɗum ɗo non itteten e haqqille men ɗen. Ko en anndu goɗɗo ko o janngi wo, ko o mawni wo, o feƴƴataa haala makko kan. O feƴƴataa naamu makko on. Yimɓe yaaruɓe ɓen yeeso fop, ɓe janngay woni haalaaji janani, ɓe jaɓa hoore maɓɓe. Haray ko ɗum ka tummodire men ko yen suusu wowlugol haala men kan. Yimɓe darotooɓe ɓen inna haala men kan wowletaake, ko ɓen ɗon enen kadi dartotoɗen. Na en huluɓe. Ko sabuna kamɓe ɓe mulay e woni fii ɓe ɓanta pine janane. Hinaa ye en salo pine janane ɗen, kono non kadi naa en jaɓu goɗɗo yawitoo en. Si goɗɗo wowlii Pular hakkunde men, maa konngol Pular, naa en jalu mo. Si goɗɗo wowlii français, o faljii, ɓe jalay mo. Si goɗɗo wowlii Pular laaɓuka, ɓe jala mo. Ko ɗum ɗon ittiten ka haqqille men. Si goɗɗo wowlii françaire laaɓunde, ɓe kellana mo. Si goɗɗo wowlii Pular laaɓungal, ɓe jala mo. Si goɗɗo wowlii français o faljii, ɓe jala mo. Sa wowlii Pular a faljii, on no ɓeyna ɗum ko hen ɗum waɗata, ko hen ɗum woni ɗum. Haray ko ɗum ɗon wonɗen e waɗde ɗo, ko en suusu wowlugol haala men kan, nokku kala ka wonɗen. Si en tumbodiri e mojobe men ɗen, ko ye en yeeto wonɓe ɓen ɗon, ɓen arayɓe ɗon ƴogga e hoore men haalaaji ko yimɓe ɓen fof nanata, ko ye en yeeto ɓe ko kamɓe woni jananɓe ɓen. Si en tumbodiri non ka yimɓe ɓen faamata, hara hinaa enen tun. Ko tawata e yehi ka goɗɗo, nde waawi wolde haala makko kan. Kono haray ko wiyetee kon sellirgol nder, ko jaɓugol ngol hoore mum, e pinal mum ngal, ñaametee mum on, conci mum ɗin, naamu mum on, kala ka on tigi tumbondiraa, hinaa yo o hersir ɗum. Kala hersirɗo ɗum ɗon ko kanko woni ella on. Hinaa yimɓe ɓe wonɓe ɓen e gollirde. Haray ko ɗum ɗon ettotoɗen faamude. Si a janngi ñawndigal, médecine, a arii tawi Fulɓe, haqqille ɗen ko ya'a wowlanɓe ko jannguɗaa kon ka janana e haala maa kan. Si a janngii diina, ko wona non kadi. Ko ɗum ɗon udditorte. Jooni miɗo jenti on ɓeya, hari naane ɗo yewdi. E ko wonno haala ɗo kon, Hito mon ngon no joli moƴƴa non. Alo, ɗo nande la? Towne hito mon ngon seeɗa, ceerno en. Miɗo nande ɗo? Ee, mbiɗa nande jooni. Ok. Ko haala ɗo kon goonga selluka. Naam. Woniri. E min ko Belgique ɗo mi woni, mais ko Liège ɗo. Eyyo. E parce que anndi ko yoɗɗon ɗo kon, ko mi indi ko, parce que min ko, on mbaddi ko domaine nucléaire, ko ɗon mi golte e muɗum. Kono centrale nucléaire won ɗon wiɗa ni. Naam. Ma centrale nucléaire won ɗon Doel. Ko toon mi gollata. Mais des fois, si woni meɗen mari e ɗumaaji ni fii organisegol ni fii yimɓe o responsable ni fii ɓe yiɗu ni ɓe yodda ɓe haala fii hono projet on avancirta. Hara mi hendike par exemple projet ni automatique min ko min kuutora no yaatoto kuutoro kuutoro nun fuu. Kono noon ko min faala pular ngal kadi ko yon ngal laaɓuɗo. Non, en fait, an pular ngal andi avec haalugo haalaaji ɗin buso. Avec. Pular ngal ɗo wawi nga haalugo haala des fois ngal ɓoldi seeɗa. Ah, des fois hingal ɓolɗi ɗon mi taƴa on jooni koy. Ko on mi yiira o wakkilaare. Voilà. Awa ko ɗum quoi. Pular ngal no mintirlani nga ɓolɗi seeɗa. Jokke yewtore mon nden ɗo na yon aru ɗo honno na yon ɗaɓɓu nganto. Jokkite yewtere mon nden. No, nganto, nganto ɗum, nganto. Jokkite yewtore mon nden, ceerno en. Ok, ko mi faala on haalangol. Golle ko ɗon ko lan yiɗi, lan weltori. Et puis kadi min kadi sago an ko non mi waɗayno. Jooni noon si mi yii himɓe ko mi miiji kon waɗugol. Mi yii waɗde ɗen golle ɗon. Haɗa ko honno. Miɗo faala yewte en ka won haɗɗo naade ɗo yewde fii nucléaire on. Anndi ɗo yewtere men nden ko yo nde jokkondir. Awa jooni ka golloton ɗon. Nucléaire on ɗo. A tiyange ɗa ɗum ko télé ma wiiɗa télé ma yeeso ɗo. A faami? Oya deuxième jo on non ko Duul, on non côté Flamme min to woniri. Mais si woni a saa'i kala min organise minen responsable ɓen fiyago jooɗo min yewta. Haray la yiɗi représentugol iwdi ko mi iwri ɗon. Si mi ɓornaaki leppi complet, mi ɓornto ko kala conci ko mi ɓorni, ɓette puutoor num fan duuɗo. Naam. Parce que fii hollu ko honto mi iwri. Jooni noon si mi woni mi fotti e ɓe yimɓe ton, ɓe inna la men law Kufune ma ɗo ɗi oɗo ɗum anndi ko honto oɗo min mi explica min ɗum ɗo ɗum ɗo menen Kufunaaji amen ɗinni. Ɗum ɗo ko iwdi an ɗinni. Leñol pulaaku. Naam. Non, non, kala si woni men yewti, ɓe inna waylo non Peul, ɓe inna menen men déjà mi nani innde ɗum. Ɗum ɗum, y a des Peuls de Cameroun, ɓe inna men, ɓe inna on woodi kadi Fulɓe kadi Sénégal, woodi min min kon Pullo Guinée. Naam. Kono Pullo ko Pullo. Awa, ko enen mawninta hoore men. Si hayfini hoore men, ko enen hayfini hoore men. Mais enen naa ko en yimɓe hayfuɓe. Naam. On faami? Ɗum waɗi ɓay mi hannde mi yi on ɗo ni, mi ko forcé ko ma mi ƴawa échange en seeɗa. Ko non nde wiyetee échange? Échange en, ma jaaɓotiren. Yewtiden. Yewtiden. On merci beaucoup. On jaaraama kadi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On jaaraama. Merci beaucoup kadi de ko honno de. On jaaraama buy. On jaaraama buy, on jaaraama fota. On jaaraama fota. Gasi mi weltanike on jooni jentoɗen kadi goɗɗo goo si on newni. Mi newni. Ok, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ko onon de, ono ko onon de wontiri ka Bappa Sami en ne? Naam, tigi, ka Bawangal ga. Ko konto de wiyetee Bappa Sam? Bappa Sam, hiyey ko portoɓe, mi anndaa no innirtee. Kono ko mbo anndinte lan kono no wiyetee e français? États-Unis. Kono no ɓe wowlirta? L'oncle Sam. L'oncle Sam, ka pular ko Bappa Sam, ma Kaawu Sam. Kaawu Sam. Gasi Hajja miɗon jenti on jooni. Ok, ko ɓee ɗoo yewti kon. Naam. Ko enen tigi, ko enen mawninta leñol men ngol. Ko enen kadi jaasinta hoore men. Eyyo. Wano ka men woniri ɗoo. Ko honno waɗi, ko honno wiyante lan, ko espagnol woni deuxième langue maɓɓe on, ko espagnol ɓe ɓen waɗi ɗum ɗon. Deuxième langue de ko honno wiirte? On haala ɗimma kan. Haala maɓɓe ɗimma kan. Ehe. Haala maɓɓe ɗimma kan. May. Ko waɗi ɗum ɗon ko kamɓe espagnol ɓe ɓen waɗi. A yiyay ɗo yummiraawo espagnol, hara ko paykun makko, taaniraawo makko kun, ko on ɗon nantinanta mo ka yaasi. Naam. Ko woni, ɓay warde haala makko kan, o wona ɗo ronka ekkitagol ɓe. Ɓe wowla haala maɓɓe kan. Kala ka yewɗa ɗo ɗaɓɓugol golle, ɓe innay ko côté oya, ngoɗa sengo ko, I mean, ko anglais, ngoɗa sengo ko espagnol. Naam. Ko wonɗa e ɗum ɗon, wo ko ɗum ɗon wonɗa e ɗumannaade ka kaydiiri, hebbingol ka kaydiiri. Naam. Ko kamɓe waɗi kam ɗon haala. Mi waɗi ɗo kadi, mi ndaari ɗo kadi nokkeeli bus, wano menen wonɓe gaa ɓen. Maninka ɓen, sa yehi ka nder cuuɗi maɓɓe, mawɓe maɓɓe ɓen fof wowlay man haala maɓɓe kan. Naam. Soso ɓen kadi sa yehi ɓe wowlay haala maɓɓe kan. Marka ɓen wano ɓe wano Sénégal en ma wano ɓe Gambi, ɓe wowlay haala maɓɓe kan. Kono ko enen pullo pet yahata yiya ɗo ɓiɗɗo pullo, tawata fayɓe on tigi ɓen wawata wolde pulal. Ko enen fulɓe ɓen petti mi ɗum ɗon, mi waɗi, mi ndaari ɗum ɗon, mi tawi ko enen fulɓe ɓen petti watta ɗum ɗon. Naam. Mi waɗi kadi ɗuma gooto, mi ayniti kadi huunde wootere, a tawataa ɗo soosooɓe ɗi no jooɗi no wowla pulal. A yiyataa ɗo maninkaaɓe ɗi no jooɗi no wowla pulal. Kono enen toujours, enen saa'i wo saa'i, a yiyay ɗo sagataaɓe ɗi no jooɗi ɓe wowla olof. Sagataaɓe ɗi no jooɗi no wowla sooso. Kamɓe ɓe sikkude ko ɗum ɗon woni pinal ngal. Ma jiwɓe ɗiɗo, ma ɗum hay kam geɓa kam men mi ndaarayno ɗum, a naatay ɗo e nder galle fulɓe. Nana hara fayɓe ɓen ko soso ɓe wolta. Kam ɗum ɗon woni pinal ngal haray ɗon o sonti. Kono miɗo tanƴini enen yimɓe men ɓen, e nokkeeli ɗin fow, e mantora haala men kam. Enen fulɓe ɓen hiɗe mari nden sattendo leyɗe ɗen non fow. Ko ɗum. So yehi wano Niger kadi, nokkeeli buy haala kam muti. E so yehi wano Nigeria, hay Mali, no gasa ko fulɓe Mauritanie ɓen ni mantori haala kam moƴƴa. No gasa e Sénégal kadi seeɗa. Yen tawa. So ni en jaasi haray yen tawa. Ko yen tawa ɗum ɗon ɗuma on no minnirta ɗum ɗon ka pulal, mi wawata ɗum ɗo innugol 100%, yen tawa. Ko enen 100. 100? E nder 100 wiyete 100%. 100 e nder 100. 100 e nder 100. Ok, wano, na ok. Wano jiwngan kun ɗo, jiwngan janun kun. Himo hiɗi wowlugol pulal o. Pular ngal. Pulal ngal. Ñanden wari ɗo, ini lan wosi lan andi fii adulam. Min mi nani mum kono mi anda. O landi lan ko honno ñalaɗen wiyete e pulal. Min mo ko, ah, min ko tenen, talata, alarba. On ni wona non. Ya, min ko mi andi ko ɗum mi on ni andi ɗum ɗon kono hina non. O wolani lan kono hay mi yeggiti ko wolani mi kon. Mi andi. Ndaari o ɗo. Mo kanko himo wadde, himo ɗaɓɓitude moƴƴa, o landi lan wo so tawi miɗo andi fii adunooɗo pullo argol ɗo, mo ɓe addunoo ɗo ɓe yeeyi ga on. Ɗum ɗon fof, mi ndaara mo haa min, on ni, min miɗo hiɗi, lan hiɗi andugol ko hombo. On no ɓiɗɗo lanɗo wiyetee ɗon Abdourahmane. Prince Abdourahmane. Ɗum ɗon fof kanko himo ɗaɓɓitude. Min ni wano noon, aɗa lanto ɗo fulɓe bus, ɓe anndaa ko honno awa tenen ñalaɗe wiyetee si na tenen e talaata. On no tenen on, on no ko inɗe arabu ɗen e ko sakkitore. So yini tenen ko itnain. Ko ɗum woni. On no talaata ko thalatha. On no thulatha. Naam. Kasi hajja en, mi weltani kon jooni feƴƴen woɓɓe ko kadi. Jaaraama. Aray mi salmina fay mon ɓen. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jooni, gaynen Alkasibi, mi anndaa so tawi ko non woniri. Ko Algasimu. Ok, a moƴƴi. Min salmini on, miɗen jenti on. On jaaraama, on fof waray, on fof ɗo weltana. Jooni gaynuɓe o haray no waawi jippaade ƴette woɓɓe goo kadi. Yandi. Nani? Haray ko Faransi mi hikkori. Naam. Ko wiyetee ɗon Toulouse. Mi faala ɓeyditande en lan tawtuno ko l'homme du peuple ko wonno haalde kon, wonno. Na? L'homme du peuple, ɓe attinooɓe yewtude mo. Ko ɗum woni nde nden ɗo waɓɓe puutoru ɗo. Naam. Enen pullo, en wattana yila e baŋŋeeji ɗin fof. Wona ɓe tournayɓe pese, waɗayɓe poème ji ko innetee kon yimayɓe. Gimɗayɓe, yimugol ko chanter. Gimɗayɓe. Awa, on jaaraama. Ɓen ɗon fof, enen e jannguɓe men ɓen fof, woni jannguɓe diina, maa ɗum gannde annasara. Jannde porto, annasara ko diina. Fayda jooni enen ɓa, enen fewndiiɓe ɓen, hay so en innaali annasara, inne tun gannde porto ɗen. Awa, gannde porto ɗen. Yimɓe ɓe on wattana yila ko innetee kon, ko innetee goɗɗo no sabotude o ɗo, no aybinde, maa ɗum ko yiyetee kon, honno ɗum innetee Pular, ko critique constructive. Ɗum non e Pular. Ndaa si no mari wala mo. No mari. Critique, ko liddagol goɗɗo. Ah, ok. Ma wiɗitagol. Ok, wiɗitagol goɗɗo. Kono hara ko e noone mahugol. Ko wiɗitagol kono, ko yewtugol ko moƴƴi kon e ko boni kon fii on tigi heɓɓito. Awa, awa, on jaaraama. Awa. Wiɗitande heɓɓitagol, ko non o wiɗirte. Wiɗitande heɓɓitagol, awa, albarka. Mi ndaarayno vidéo ji mon buy, kono yimɓe ɓen buy hari alaa wattande yila, ko honno waggol anndugol ko honno woni sabotugol ɗon, wiitande ɗon. E jama on ɓe ƴetta e fof, donc jama on no doit wattande yila ɗum ɗon fof, wona e banngeeji ɗin fof, wona hay si ko innete kon plateforme, mi annda ɗum ɗon. Mahi, inɗe ɗen ina goɗɗum ina ella. No doit waɗeede. En tout cas, hara fulɓe ɓen fof, hara yimɓe ɓen hersidaali haalugol haala mum kan wona. Naam. Wona mi yewtidi ɗo yimɓe buy, men jaaɓondiri haalaaji men. Kono mi remarki kamɓe woni Mi wattani yilla, mi remarki. Mi wattani yila woni ko yimayɓe. Woni ko tournayɓe ɗuma ko innete kon film, peseeji. Ɓe alaa wattande yila e on noone ɗon, kamɓe ko ɓe woni wiide, si on tigi haalay, si ko si haali haala goo wona angele ma ɗum Haala janana. Haala janana, ko ɗum ɗon naɓirta leydi ndi yeeso, ma ɗum, ko ɗum ɗon naɓirta ɓen tournayɓe pese, ma ɗum, parce que ɓe haali haala janana, naɓirta ɓe yeeso. Min mi wi o, so ndaari wona Indien ɓe ɓen hannde, ma ɗum Asiatique ɓe ɓen, wonde wona Chinois, Corée, e filmuji maɓɓe aduna on fenɗo fof no ndaarude. Fof no arde ndaara ɗum noon tawa no laaɓa. Ko ɗon enen kadi duwaɗen ƴettude, ko ɓen ɗon duwaɗen maandinaade mum. On no ñembingol. Ma ñembintingol. Ko ɓen ɗon duwaɗen ñembintingol. Gasi? Annden naamu men on ko onno ko filmuuji ɗon, e ko poemji, e ko nooneji ko waɗeten ko, ko ɗon duwaɗen hollude hoore men. Ko ɗon yimɓe ɓen fof considéra naɓirta yeeso. Gasi, on jaaraama. Kono yii konnguɗi ɗin buy fuutori o. Ah, ɗum ɗon ko goonga. Hono considérugol ko no wiirten e Pulaar? Ko ɗum watta haa yimɓe ɓen hittina fii men. Hittina fii men. Ɓe teddina fii men. Teddina fii men. Albarka. On jaaraama, mi weltanike, o nani. Awa, ko homɓe hara wonno ɓen dow ga? Allo, assalamu aleykum. In no arduɗon noon, yandi? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Iɗon e jam? Oustaz, jam tum naala toon. E, no mbaɗɗon? Ah, ko jam tan, yettere Allah. Awa. Onon le no mbaɗɗon toon? Ko jam tan. E, baasi o ala. E, naala toon fof. E. Awa, aray ko yoga e ɓe yaltuɓe ɗo ko yewti kon. Naam. Ko non woniri. E, neɗɗo haqqe ma on ko ma dartanoɗaa mo tippira fiya henndo, sina ɗum a wata henndaade. Aduna on non hannde ko ɗum fewndi, ɗum woni leyɗe marɗe doole e ɓe alaa doole. Ɓe haqqe mum on ko dartanto mo woni hattirde dartagol. Naam. An si a lo'inkinike, haqqe ma on feere alaa o yeeboto. Eyyo. E, mi jonna on ɗo misal daɓɓal. Menen kam men wonɗo. E, nde laamu ngu moƴƴinoo ɗo ka laana Iloha. On yetto men ko honto wonɗo? Yaho, ko Sénégal mi woni. Aha. Naam. Nde Macky Sall moƴƴinannooɓe ɗo laana, ka laana Iloha. Laana leydi wiyete. Na koyn? Laana leydi. Ilugol ka ndiyam wonata ko goonga. Ko laana leydi wiyete. Train. Laana leydi. Laana kan iɗo waawi nde. Yoga e haalaaji yewteteeɗi ka nder leydi gaaɗi. Ɓay ɓe waɗi ɗum, kono tawi pular ngal tawaaka ga. Jooni, misal, si on tigi ari haa ka o tippotoo ɗon, e wooday ɗum o yewtay ɗon haalaaji ɗin fof, si ko pular, si ko olof, si ko seereer. Kono tawi on tuma pular ngal waɗaaka, ko fulɓe ga ɓen immi dari, wi fii honɗum ɗiya haalaaji fof no wowleede ɗon, kamɓe ɗemngal maɓɓe ngal wowletaake. On tuma ɓaawo ɗum ɓe eti haa ɓe watti pular ngal. Jooni si a ɗumannike, si a tumbike e maggal, si a yehi haa ka ɗumannoytoɗaa ɗon, si ɗiya haalaaji wowlaama, ɓe wowlay kadi pular e nder mum. Jooni on anndi si fulɓe ɓen ɓe daranooɓe fii mum, on anndi wonataano. Hay ka avion kadi tigi, on avion maɓɓe on ɗo. Eywa. Mi anndaa si ɓe itti. E saa'i goo ɗo fulɓe buy inu no ƴawata e maggal, fanna ma ɓe wattaali pular. Ɓe ittuno. Gasi, ɗum kadi ko non woniri. Ɓe watti pular ngal. Ono ka avion maɓɓe tigi, avion Sénégal. Ko ɗum. E saa'i goo min yiwno fulɓe buy Europe ga. Ɓe inni si ɓe wattaali Pulaar ngal tun, ɓe ƴawata e maggal. Ko ɗum ɗon, hono Fulɓe Lagine ɓen alaa ko ɓe yawiti ɓuri haala maɓɓe kan. Ɗum ɗon ko seeɗa e misal. Arno ɗo kadi, hitaande feƴƴunde ɗo mi tanƴini. Ɓe wiino ko winnditagol kala wuuruɗo ka nder leydi ɗo. Ɓe wii ɓe annda ko jelo wuuri ka nder leydi ga, iwde e hoɓɓe haa e taaka. Jooni non, on tuma ɓe winnduno ɓe, no ɓe winnditiri non tawi fayda hikka ɗum woni ɓe waɗi Fulɓe ɓen pecce pecce. Ɓe waɗa tooroɓɓe ɓen feere. Eywa. Ɓe inna haale Pulaar feere, ɓe waɗa Fulɓe feere. Gasi, yo, on faami ko mi faalno wolande. Ɗum ɗon kañum kadi, kono ko ɓayle ɗum ɗon honno alluuje ɗe ɓe addi ɗumannateeɗe ɗen, tawi ko ɗum naada e nder majje. Ɗen inɗe ɗon fof ko non ɗumannoraa, ko ɗum ɓe waɗi ka nder alluuje. Kono ɓeya etino, ɓee ɗo ɓe darino haa ɓe inni ɗum waata wonde yo ɓe mun ko ɓe waɗi ton kon fof. Waɗa Pulaar, ko Fulɓe, ko raɓɓiɗi ko ɗum woni ton. Oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo, ɗum alaa ton. Pullo ko Pullo. Gasi. Jooni on anndi ɗum ɗon fof si ɓe daranooki ɓe ɗumanni ɗin ɗon piiji fof waawataano wonde. Mi weltanike on. Awa, aray. Aray, on jaaraama. Mi ɗumanno to, on jaaraama, ko mi salmini ɓen to. Awa, on jaaraama. On no, ko hemɓe kadi ƴettanta en ɗon? Jooni min kadi mi yewtu ɗon, mi accana goɗɗo. Awa, jooni minen jenti on. Awa, jooni min kadi, sowno e saa'i ko ɗum mi innata ɗo jamaa on. Innugol tun no weltori ka woni kon, hara ka hunduko tun on tigi hollata. Haray wonaa ko kelɗi. Jamaa on ɗo yo ɓe innu hiɓe weltori ko ɓe woni kon, yo ɓe hollu hiɓe weltori ko ɓe woni kon. Naam. Wakkila mo kala, ɓay Pullo fof ko Pullo. Wakkila mo kala sans distinction. Mi anndaa kono no minnirta ɗum ɗon. Hara hano ko aldaa e ittintingol. Yeah, exact. Tigile, tigile. Hara ittitaali. Enen hay gooto. Pular ɓen, jeyaaɓe ka men Fuuta ɓen fof ko Fulɓe. Mo kala yo wakkil yer ka woniri toon fii no Pular ngal ñiiɓira. Ɓay wonɓe arɓe leyɗe Porto ɗo ɓe, min mi sikki tun jinnduɓe goo no toon ɓe anndi ko honno woni nafa yennuma e ko innetee kon haala. Haalugol haala mum. Ko faamataa kon ka haala ma, a faamataa ɗum ka haala goɗɗo feccere nden. Jooni jamaa on no duwa wattande hakkil tammbitoo haala mum kan haa nde mutirta en. Ɓay si tawi woni en tanngitaaki, si tentinii noon, say en tanngitaaki ka winndugol, en lutti e haala tun. Jooni hino heɓaa ɗo woo, sina tawi na faransiire nden on tigi naadaa janngugol woo ko aarabuure nden. Haray ɗum ɗon no wakkilo tun, ko haala men kan luttay tun ka kundule e ka, kono de ɓe innata ɗum hara ko teddingol. Ka karaaje. Ka karaaje, e luttay tun ka karaaje, kono haray en winndataa, haray ɗum ɗon haray moƴƴanaa en. Jooni min ko mi innata jamaa on, kala heɓuɗo paykun e kala annduɗo Pular ngal no wondi e nafa, yo on tigi wakkil, kala musiɗɗo mo yiidi musiɗɗo mum tawi ko haali Pularjo, haray ko ɗum mi mari ko mi wowla, haray yo Allah ɓeydu en ɓantangol fii Pulaaku on. Allahumma amin. Haray on jaaraama, yo Allah so'o baraaji. Merci beaucoup. Ha? Yewten ɗo haa gayne ko merci beaucoup innoton lan. Ya, on jaaraama buy. Awa. E ko hemɓe kadi ƴettanta en. Awa, wa aleykum salam. Eɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Awa. Awa. Haray mi salmini on, on fow, onon siɓɓe an. Min fow min salmitike. Awa. Minen ɗo haray ko raɓɓinɗingol ɓay woɓɓe goo kadi no faala yewtude. Naam. Min haray koko woniri kon ni ka men. Sina noniri noon, ɗen duwa dartaade heen fof, dartanoo. Kono wiyetee ɗen hiɗen duwa, kono ɗum ko français non. Hiɗen haani. Aye. Hiɗen haani dartanaade. Naam. Min ittiino ñe sikke ka men. Ɓay ko toon daƴƴere nde woni, ko toon duwa iraade. Awa mi yehi ɗo Labe. E saa'i goo e waddi ɗum, mi sifanino on ɗo, mi yawno Labe, mi tawi ndu sanamuru ndu ɓe waɗi ɗon, ɓe inni ko mawɓe men goo ɓaawo ɗo, mi anndaa si ko Alfa Yaya maa si ko homɓe. Tawi labaaka few. Jooni noon sanamu o, miɗo anndi ɗum no hara yaada e diina kan, kono ka tata ɗo pirintinte fof, ɓay ɗum noon haray vraiment, haray ɗum ɗon no wona woniri woo no yaadi affaire politique on. Ko woni, ko yaadi kon e mawɓe men dartaninooɓe en ɓaawo ɗo fof, hay ɓe dartaaki. Anndaaɓe fii mum ɓen, ko yo e waɗu janngen fii maɓɓe. Naam. Sinaa ɗum, si goɗɗo wowli, Si a accii goɗɗo sifike taariika maa on, o supporta no woniri non. Surtout noon si tawi noon ko gaño maa, o ɓurtate kadi hayfinde. Naam. A nuna woniri ɗo ni ardiiɓe men ɓen, saggo an ɓe taway taariika on no wonirno non, ko no tawiri non haray mawɓe men ɓaawo ɗo ɓen ko mawɓe dartiiɓe, dartaninooɓe l'islam, dartaniiɓe leñol ngol. Ko en fuɗɗor ɗum ɗon. Naam. Wattane yila e ɗaɓɓiten ɗin binɗi winɗanooɗi, yaltintinanen ɗum ɗon hoore men. Naam. Hara en accitaali e woɓɓe goo. Si tawii laamiiɓe ɓen ɓe wakkilii yo ɗum ɗon janne ka école ji no woniri non, awa. Si tawii ɓe faalaaka, enen tigi waɗen ɗum, ɗin programme, waɗen ɗen pehe ɗon, waɗen juɗe no ɗum ɗon janngiree. Gasi. Ka ɓe pirintinte toon fof, pirintine hara ko kelɗi. Hara naa no ɓe pirintirta non ɗuma wano Samori Touré en, ɓe ɓangina, ɓe njanɗina ɓeeɗa, ɓe fanɗina. Haray si o yiwɗo ɗum ɗo wo hoyfintinay ɓeya, ɓanta fii ɓeya. Enen tigi ɓantanen ɗum ɗon hoore men. Haray ko ɗum ɗon mi arno sifagol ɗo. Gasi, haray on jaaraama, o weltanaama nani. Awa, awa. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam. Ko non hikki ɗon ne, ka ko Modi Alpha Sow, Modi Alpha. Ko Sow Alpha Sabbe, mi tañƴini ɓen ɗon no atti on. Ah, ok. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Kono wayi ɗon e jam? Jam to on banke. Eh, ko yettude Allah, onon le? Ah, jam to, alhamdulillah. Allah ɓeydan en janngo. Amin. Ah, minen ko men naati haalugol ɗo ko fii hono ko ɓe feƴƴuɓe ɗo ko haali kon. Naam. Hono waɗugol printingol piiji hono ko école ji ɗum ɗo fof ko enen ko haanden dolnaade e muɗum. Naam. Ko fii laamu ngun. En ɗiɗo fof ko wata wurnude ɗi fof ko joggiiɗo laamu ngu wata wurninde ɗi. Naam. Ɓe min hakkilan ko mi yii ɗo ɓee ɗo goɗɗo wurnitantaama ko maaɗa ko an hendoto laamu ko an wurnitata fii maaɗa on. Min e hakkilan. Jooni min miɗo waawi on lanndaade. Naam. Miɗo waawi on lanndaade? Naam, ella ala. Piiji ɗin fof ko en sabbo ɗi haa laamoɗen si waɗen. Kaa hiɗen waawi waɗde goɗɗi nii nii ɗo en laamaali. No, hiɗen waawi waɗde. Hono Modi Alassane, ferme micro mo on. Ombe micro mo on. Naam, no anndi ko waɗuɗen ɗo nii nii wo mo yiɗa ɓantoɗen on, en ñoƴƴan en fayintin. Kono ko en wakkilo suusen reedu haalane ardiiɓe men ɓen fii ka laamu. Yo ɓe suusu reedu, watti ɓe deƴƴu kamɓe kadi tun ɓe inna ko hoddiraango nii tun. On jaabaaki langoy? Laamiiɗi nii nii. Naam. Ko mi lanndi, ɓee ɗoo ɓe inni en tambito piiji men goo. Onon inni nii nii ko en jokku fii laamu ngun. Naam. Onon hiɗon tanƴini ko en accitu piiji luttuɗi fof hinnoɗen fii laamu ngun tun? No, ko wiimi. Question mo wiiɗon on. Lanndal. No waawi gollitirde, kono ko ɗum. Lanndal. Lanndal ngal wiiɗon ngal. Ko goonga. Ko waɗi so wiimi ɗum ɗon, neɗɗo gooto ɓantataa fii leñol gonngol, wanaa fii yiɗuɓe ma. Ɗo anndi. Ɓe naa yiɗuɓe naamuuji. Neegoy. So ɓe yiɗaa en, ko ɓantuɗen o, ɓe liɓay. Fii honno naamuuji men ɗin ka Fuuta, ɓe waɗa ton goɗɗi, ɓe ara, ɓe tawta e muɗum, hara ko jaasingol. Ɗo ɗon on, miɗo waawi teddinde miijo mon ngon. Naam. Kono mi tawtaali. Miɗo teddini miijo mon ngon few, ko miijo mon ngon non. Kono min on miɗo yi'i, nii nii yeru ko mo kala e men ko waawi kon ko yo waɗor. Eyyo, mo ɓen. Ono yimɓe no liɓaneede nii nii nokkeeli goo ka? Eyyo. Kono gooto men alaa innude en sabbo haa laamoɗen si darne. Eyyo. Ka? Naam. Yimɓe no wareede nii ka? Naam. Kono gooto men alaa innde sabboɗen haa laamoɗen si jombe. Ko goonga. Piiji ɗin fof ko ya waɗidu e nder saa'i mum on. Eyyo, ko e nder saa'i mum on, kono hakkilan on min kadi. On so yii Palestine hannde, o yii ɓe, on ɓe liɓay hannde, janngo bimbi ɓe darna ka? Eyyo. Hinaa ya sabbo haa laamoɗaa, si inna a waɗay piiji goo. No waɗi piiji buy ɗi wonɗen waɗde. Eh? Eyyo. No woodi piiji buy ɗi wonɗen waɗde. Eyyo. Hara ko saa'i majji on. Hono hiɗe waawi waɗde ko waɗi ɗo ni, ni piiji buy. Ɗaɓɓoren kadi laamu. Laamu ko en ɗaɓɓor, en fellita, en hendoto. Kono golliren kadi ɗiya piiji. Jooni mi jonnita on konngol sakkitorol. On say, on no feƴƴen goɗɗo goo kadi. Naam, ella ala. E jooni on, hiɗen waawi ɗaɓɓorde, hiɗen waawi gollorde. Gollayɓe men ɗen fii naamuuji men ɗin ɓen, hiɓe mbaawi jokkitirde ɗum ɗon. Awa, a ɗo noon, jooni en nantondiri. Fuuta kon, min hakkilan ko mi yii kon. Teddungal ko marɗen Fuuta kon. Ɓeeɗa heddiiɓe, enen naamuuji men ɗin e naamuuji maɓɓe ɗin no seedi. Naamuuji maɓɓe ɗin, si ɗi tawtindiraama ka naamuuji meɗen, hara enen naamu men on wontane ɗum wasi ko wirtere enen. Goɗɗo wowla fii naamu goɗɗo ɗo. Min ko mi faalaa ko en luttu, ko hen ɗum waawuɗen waɗangol hoore men. En faami? A ɗo ko en findin hakkil jamaa on. Awa, anndi ko en ekkito. Min e hakkil an on, fii honɗum? Ko fii honɗum e hakkil an on, dernier mot an on mi jonnita on. Dernier mot de ko honno wi'eten ɗum e Pulaar? E hakkil an on min. Ko hakkil an on min woni dernier mot e Pulaar? Konngol an sakkitorol ngol. Konngol an sakkitorol ngol. No woɗirte e Pulaar. Enen, onon wakkilaniiɓe en findingol hakkil jamaa on. An ustaas en, yani e koto toola en, e waytayɓe onon o Tijjaani en, ko ɓe wurnitide hakkil jamaa on, kono no woodi Afrika men ga, jamaa on jannga moƴƴa. No woodi ɓe jannga, hara ɓe mari hakkil ko ɓe gollitira. No woodi jannguɓe ɓe mara hakkil ko ɓe gollitira. Ah, moƴƴi. Ɓeydu waɗugol du'a onon, yo Allah junnu balɗe ɗen, moƴƴina battineeji ɗin, findingol hakkil jamaa on. Allahumma amin. Hara on weltanaama, nani? Albarka mum. Ko hemɓe kadi hikki ɗon, ko Alassane. Albarka. Ah. Salamu aleykum, salmini on, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min kam mi salmitike. Min haray ko mi ari ɗo kay, min kadi suliñugol ɗo, min anno musiɗɗo men. Suliñugol arɗo ɗo wo hino yoɓori konnguɗi Faransi buy. Awa. Haray ko mi ari ɗo e yewtugol, ko mi anno musiɗɗo men ngo o jippi ko o yewtuno, o jonni e misal e fii ko feƴƴi e leydi Senegaali, wano fii ko ɓe darani kon fii haala kan, e ko ɓe haa haala kan e tabiti ton e nokkeeli buy, e ko ɓe darani kon, e tentini non e ko no leñol ngol hara ɓe saakaali ngol ton. On faami? On tigi Hara ɓe senndindiraali ngol. Hara ɓe senndindiraali ngol. Senndindirgol, wedditagol haa goɗɗo iwra ka yaasi, senndindira e leñol, ɗum ɗon wona, ɗo wona sabu e ko leñol ngol lo'i moƴƴa. Naam. Continue. E misal ton, ɓay hay minen kadi meɗen mari ton musiɓɓe wo hari ko non ɓe faalaa gerdude ton, kono alhamdulillahi kamɓe fulɓe ɓe wanno Senegaal ton, ɓe faami ɗum kisan. Ɓe kali nden kon ko ɓe faandinoo ɗon. Ono ɓe kali ko Pulaar? Awa ɓe awa. Ono kali ko hennu e haala? Ɗon ko non men, awa ɓe. Ɓe sakki, ɓe sakki. Ono kale ko français. Ok. Awa ko ɗum. Ɓe sakki on faandaare ko ɓe faandi ɗon. E misal ɓe wi'i ɓe, e wo fulɓe, wano nanirɗen non toorooɓe ɓen, ɓe wi'a ɓee ɗaa fulɓe. No wayi wa si a wi'i Guinée e Afrique. On faami? Awa ko non, si hiɓe gollitirde on faandunde maɓɓe ɗon moƴƴa e meɗen, kono ko seeɗaaɓe men faami ɗum. E hiɓe waawi wi'oyde si tawii ɓe naɓii kollum, ɓe eɓɓoyii goɗɗum ngol seeɗa, a faamaali, ɓe eɓɓoya kadi goɗɗum ngol, ɓe senndoya hay neeneejo e ɓiɗɗo, hara a faamaali, a humpitaaki. Gasi. Haray jamaa yo watta yila moƴƴa e nder lowre ɗo. Si ɓe inni e misal seeriyankeeɓe ɓen e fulɓe ɓen. Oye, hono Lagine no ɓaana en wowlu tun fii yo welu. Onno ɓe waɗata seriyankeɓe leñol, ɓe waɗa fulɓe leñol de. E misal, iɓe natude ni Fuuta Jalo, ɓe wolde piiji buy, ɗon tini. Ɓay haray en fof ɗen jenti ko woni feƴƴude kon. Kono noon na e moƴƴin kadi. Kono ko seeɗa seeɗa, on faami goɗɗo nde no naatirane huunde, e o ardantama fuppunde wootere. Ko en ɗum waɗi, Negoy? Negoy? Naam. Ko en ɗum waɗi yimɓe naatuɓe ɓen ɗo fof, hay gooto fayda? Mo kala e men ko woni kon wolde ko ɓeya, ɓeya, ɓeya. Hino fanɗi wonɗo wowlude ɗo hara ko fii men tigi ɗo woni wolde, ma enen ko hanɗen ko waɗde. Ko en ɗum waɗi ɗum? Min ko mi nata ko ɗum no jooni no min ko mi faalano ko mi imminta o ŋakkere nden ka woni ɗo mi adda noon kadi e miijo an ko honno wawata wonde feere hara nde ŋakkere ɗon nde tabitaali ko noon mi woni e ardude. Gasi kono noon waktu mo on lanni ay ne. Jooni gaynite ko raɓɓiɗi. Voilà, jooni ko ɗum ɗon haray no mi faalano anndinde jama on, haray koye jama o watta yila muraadu e heseeru teleremma ka ɗenngal me'en e teleremma ka fottande leñol meɗen ɓiɓɓe leñol ngol fof. Haray ko ɗum ɗon mi marno ko mi yewta. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mi weltanike on nani? On jarama. Jooni ɗo waawi, yo on jarama. Ko hemɓe kadi hikki ɗon? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko Modi Allah reeni? Allah reeni, tigiri. Ah, ko sadi mum. On hiiri e jam? Min hiiri e jam, onon le? Jam tun, alhamdulillah. Ɗon min on ko mi wata ɓeydutude hoore ɗo. Tigi tigi on e wedditike moƴƴa. Naam. Ɗaanike. Ɓay si tawi en ndaari e wenciti taarikaaji ɗin. Naam. E nder Lagine, alaa marɗo taarika ɓuri en enen Fulɓe. Naam. En faami? Naam. Go'o. Ɗimmum ɗum, mi anndintinay buy tigi tigi gooto wata ɗaɓɓu yiɗeede. Mo, so on tigi ɗaɓɓa, yo ɗaɓɓu teddungal. Naam. Jaɓu goɗɗo yawma. Kono e wedditike jooni hay mo haana e yaweede, yawike en. Yawike, yawike mawɓe men ɓen. Mo kala e men no doga tun ɓaawo jawdi, ɓaawo mbuuɗi, ɓaawo tigi tigi mo kala e wedditike hoore teddungal mum ngal. Gasi. On faami? Min kon ko mi wata ɓeydutude wi'ugol. Vraiment ko en miijito, jonnindiren juuɗe, wonen huunde wootere. Naam. On faami? Parce que o yiyay ɗo hannde, o yiyay ɗo hannde piiji buy, ɓe yahay ɓe ɓanta, woɓɓe yaha ɓanta naamu goɗɗo, ara liɓa naamuuji men ɗin. On faami? So yi yimɓe buy immoto inna, "Ah, mawɓe men hari na jannguɓe," ɓe yehi kamɓe, ɓe yehi ɓe ɗaɓɓoyi ganndal nokku goo, ɓe immike ɓe addi ɗum ko ɓen no tawa e jaasingol Fuuta Jalo e Fulɓe ɓen hannde. Naam. Hara non ɓe yejjiti, si tawno a heɓano hara mawɓe ma wana julɓe, wana a julɗo, ko honno anndiranoɗaa, heɓiranoɗaa himmi haa nginna yaha janngoya diina Islam wona leyɗe goo? Gasi. Jooni, ndaare ga daroɗon hara ye mi jonna woɓɓe goo kadi. Mi weltanike on. Mi jentike on. Ok, on jaaraama. On jaaraama. On weltanaama, nani? Ok. Ko hemɓe kadi haray, konngol ngol fewti? Ko min. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Awa, on no ko Modi Atta, on neeɓi ɗo seeɗa. Ya. Miɗo jenti on. Yimɓe wonɓe ɗo ɓe fof ara on hiwraama, on weltanaama. On hiwritaama onon kadi. Ok. Min ko mi wato, wowlugol ɗo vraiment, miɗo weltani on. Ko ɗum nde wiyetee vraiment? Anndi min mi nanta faransiire. Ko pular laaɓu kam mi nanata. Ko pular, non mi faamaali na, ko no maaki. Ka tigi, ka tigiri. Ko ɗum wiyetee vraiment. Ok, ko tigi tigi ara hiɗon weltana moƴƴa, ko on ɗon finninde kon hakkille yimɓe ɓen kon hino moƴƴa. Naam. Ɗum ɗo waaway faaminde yimɓe ɓen, aray ko wonɗo yewde kon hino yahude ka on alaa anndude han ka woni yahude. Aray yo yimɓe ɓen warta yiidi, jogoɗen naamuuji men ɗin, e teddinen fii ɗemngal men ngal. E Naam. lutti kon, e waawa wonde hara, e mo bee men ko senngo woni politique, kono si wonii fii pulaagu wowlaama, haray ɗum ɗon na e weddito ko e yiltata, ko mo kala yeggutu piiji mun ɗin jokka ɗum ɗon, ɓay haray ko ɗum ɗon woodi ko kafuɗen. E fino kam min moƴƴira e enen fof waawen wuurugol e hoore teddungal ka leydi men e yurmondiren enen wowluɓe ɗemngal ngal fof han e yimɓe men luttuɓe, surtout ka men e Fuuta. Naam. Ay ɗo weltana onon wonɓe ɓen ka réseau, yimɓe naneteɓe. Aray ko wonno waɗde kon hino moƴƴi. Wonaa yo weddito tun e piiji ɗin. Ko wonno waɗde kon vraiment hiɗo weltana moƴƴa ko tigi tigi on. Haray haa jooni ko vraiment. Min ko tigi tigi on. Haray ɗo weltana moƴƴa. Gasi on jaaraama, mi weltanike on nani. Ok. On jaaraama. Awa, ko hemɓe kadi hikkino ko Modi Abdoulaye? Ko min Mamadou Alpha Mali. Ah, Modi Mamadou Alpha Mali. Honto Mali Yembere? Ah, ko saɗi mo. Ah, on jaaraama. Ko ano, ko en ɗum goɗɗo yahanta Mali Yembere? Haray na mo Mali Yembere. Ko en ɗum on tigi waawi heɓude ton? D'abord, d'abord, on no moƴƴi moƴƴa non. On Mali Yembere mo nanta français yahata ton, ɓa mi nani ɗo inna d'abord. Ara nun ɗum ko climat on. Climat? Climat ko ɗum. Rajin taw windam men. Ko yaasi kin? Mi wawata wowlude. Yaasi kin wiyete. Awa, yaasi kin no moƴƴi moƴƴa non. E yimɓe ɓen kadi no woni, meɗen woni kadi yimɓe wonɓe trop ouvert. Trop ouvert. Oui. A weldi e gooto, ara a weldi e fof. Trop ouvert, wallitee lan ɗo, ko en wiyetee trop ouvert. Ɓa min yeeti ko mi nanta français. Ko yimɓe weluɓe wondude. Weluɓe wowtondirde e weluɓe wondude. Anndi ɗo jooni min e mon si honno si yaadi Mali, ko hono wonata koɗo. Ɓa min ɓe nanay ko mi wowlata ko. Kono non. Ono ko français. Ok. Ɗon on aray ko gon. Ah, se yaadi toon ni ko min wontata taka. Se yehi ka galle mon ɗon, mi yiɗi e nembiro en, hara min o mi hettiɓe. Ɓa ono ko wolto kon ko français. No laaɓi. Joni, ono jokkite yewtere mon nde. Ok, aray min ko mi faala de, e ɓay Allah no walli yimɓe buy no windi piiji. Ko e wakkilo taw, e mottindiren en defte ɗon fof. Kono, ono Modi Ibrahima, ka mon ton no sonkude. Musidɓe kala naatuɗo yo ombu micro makko yandi. Allo? Naam. Ok. Min haray defte men windaaɗe ɗe annduɗen hannde no windaaɗen fof ko en wakkilo mottindiren ɗe. Ɗe ndaare ɓurɗe nafude ɗen fof, ɗe diffusé. Hay so ko yo yimɓe yo Ɗe diffusé, kono ɗum woni te pula. Ɗe sennditane jama on. Ay ɗon jogii konngol ngol le. Waawayɓe janngude, waɗa débatji e hoore ɗen. Débat. E ɓe yewten e majje. Fii majje. Oyi, ɓe wolaɓe ɗo fof pulaar français. Haray ɓe anndi konngol ngol e pulaar. Mi darni on ɗo laabi tati, ɗi fof hiɗon anndi e pulaar no wirte. Awa, awa. Awa, si ɗum ɗon feƴƴi, ndaara kadi on tuma, wawɓe windude, annduɓe piiji ɗin, parce que yimɓe buy no feƴƴinde, hara ko ɓe anndi kon no ɓe yaadude e mum. Ono, oya, ono Amadou Hampâté Bâ no woli konngol fii ɗum ɗon. Ɗo waawi min anndintinta ngol? Iwo losken, an nafa. Oh, ah, ko pullo, ko pular wonɗe yewde. Na e wola men français. Ko e wola men ko woni kon ka pular. Wo enen, wo Afrique ka men ɗo. Si moko ba feƴƴini, haray no wayi wasi ko ɗum, bibliothèque ko no inirte e pular. Ko ɗon. Amadou Hampâté Bâ wi'i, si mawɗo feƴƴini Afrique, ene wayi wasi ko suudu defte sumi. Awa, tigi non. Ok. Awa, on faami ɗum ɗo. Hono ko deftordu wiyetee bibliothèque, ɗa waawi nde kadi suudu defte. Awa. Jooni noon, si e wakkilike ɓen annduɓe ɗon kadi fof, adama ɓe windaama. Naam. Ɗum ɗon kadi sennditaama, en annday hoore men. Awa. En annday kadi ko honno mawɓe men rewri haa hewti ka hewti ɗon. Parce que hannde ko wonɗen haalde ɗo kon fof ɓe waɗiino, ɓe waɗiino. Anndi hari ɓe marno ganndal ko ɓe waawino waɗirde kon ko ɓe waɗi ɗon. Gasi, mi weltanike o moƴƴanani. Enen ngal ganndal woni en soñjude. Immitel mum. Hannde kadi ɗe waawi utilisude piiji. Utilisugol. Ko woni ko nennirte e Pulaar? Ɗe waawi gollitirde. Ee, o yii. Ɓe Maali ɓen no waawi Pulaar, kono Ɓe waawi gollitirde piiji ko jogiɗen kon. Naam. Wano ɓe wonɓe waɗde ɗuma hono de o cinéma. Sen finan e yoɓiiɓe piiji men hara ko ɗuma taarikaaji men ɗin tigi tigi ɓe waawi ɗi tournude. Si woni Tournugol kono ko wiyetee tournugol kadi Pulaar? Alhaji en awa ɗon non. Ono mo, ano konngol français ngol tigiri. Ɓe fiji, ɓe fiji, ɓe fija, ɓe fija e muɗum. Ee, o yihi ɗon anndi. Awa, hara ɗin ɗumaaji ɗon kadi waɗaama. Jannguɓe ɓen janngay defte ɗen, ɓeeɗa ndaaray filmji ɗin. On anndi nde inne duuɓi 2, duuɓi 3, haray fof anndi ko feƴƴi e hakkille men ɗen kadi heɓii ka rewre fina. Awa, gasi jooni haray ko ɗon men darnata on. Awa. Tigi on, mi anndi ɓe Maali ɓen hiɓe waawi Pulaar moƴƴa, kono wonde tun hiɓe ɓanni konnguɗi goo ka sala. Kono Pulaar on kadi ko yo ɓanni. Awa, awa. Haray on jaaraama, miijo mon ngon no moƴƴi. Onon wonɓe ɓen innde mi ƴawnu on, ko onon lanndotoo lan saatinannde. Min mi ƴetta on. Min mi alaa saatinde ɗoo gooto, ko sabuna mi anndaa ko hombo faalaa ƴawde, mi anndaa ko hombo woni faalaaka ƴawde. Lanndiiɗo lan yo ƴaw woo mi ƴettee mo. Mi senndindiraa gorko maa suddiiɗo. Kala faalaaɗo ko kafu men ni, ko haala. Ko mi tolotoo kadi banndiraaɓe ɓen, kala ka woni soobee, yo ɓe eto no ɓe tawdee e mum, wano woniri noon sama kala. E ka réseaux sociaux ji ɗoo, ko kala live, tata hara fayda ko sama kala ɓuri ɗuuɗude ton, a yi'ay banndiraaɓe men ɓe mbusi. Kala ka ganndal woni, e ka soobee woni, fayda ɓe ɓattotaako, haray hiɓe hersi, e hiɓe waɗi noone wi'etee needi. Ɗum lele ko soobee on, bani Aadama ko haqqille ɗen on tigi faggata. Miijitagol ngol, ka janngetee ɗon ko ɗum ɗon mawninay ma. Hinaa ka o ka ametee, ka fijetee, ka sama kala wi'i, ka jaletee. Ñallal maa ngal fof a haanaa waɗugol jalirngal, fijindaaru. Wonde ɗa haani ɓattagol e duɗal, an kadi jonna miijo maa ngon. Kono enen hiɗen jarribora ɗum ɗon. Si ko ka fijindaaru tun woni geɓal sonnaaɓe. E ko homɓe kadi hikkotoo ɗon? Ene jooni e waɗa jooni fijindaaru ɗo kadi seeɗa. Goɗɗo wowla konngol, goɗɗo adda liddu maggol. So addaali liddu maggol, hara o jippo. Mi anndaa si no hawri. Min si mi inni bimbi, an inna kiikiiɗe. Ok. On no, si mi inni weelegol, an inna haarugol. En warray non? Ii, may. Hein? Haray men tawtiri non. Awa, jooni ndaaren ɗum ɗon kadi. No hawriri non, ka en jokka e jentagol yimɓe ɓen? Sikki tun jokken jentagol yimɓe ɓen. Jentagol yimɓe ɓen, ne? Awa, gasi. Lande de hedditi ɓen. Non, ko ɗum ɗo woni lasili on. Si tawi ko ɓurani on, en waɗay foolotiral ko fanɗi o ka, en waɗay ɗuma. Naam, Oustaz, en waɗen foolotiral. Ɗum ɗon kadi ɓurta e ɓannude jama on ga buy. Foolotiral ne? Naam. Awa. Foolotiral ngal no haani. En waɗay foolotiral, ko ɗum wi'uɗon? Eyyo. Eyyo. Awa gasi. Jooni noon ko ono, ko goɗɗo ko ari, ɗe waawi waɗde foolotiral ngal annatanna. Si goɗɗo noon ari inni no faalaa yewtude. Ko en wiyetee annatanna nde? E nder ɗum ɗon. Annatandan, ko mbo waawi en firtande ko wiyetee annatandan e Pulaar? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On mbo firtande annatandan e Pulaar? On jaaraama. Waawoowo habbaade. Ɗum ɗon ko, ono, ɗum ɗon o waylitu. Pullo no ley. Pullo goo faabike en. E nder muuɗum. Goɗɗo waɗanii en taho, goɗɗo waɗanii en kene, ɗin ɗon fof no selli. Fewndo ɗo. Ɗin ɗon fof ko ɗum wiyete en attendant kene. Waɗen ɗum ɗon kene. En attendant. Waɗen ɗum ɗon, en faami ko kene on ɓuri towde feeñude. Ono taho ko d'abord. Ko ɗum no yaadi e ɗuma. En faami? Oustaz, mi faala on newna, mi salmina on ɗo, mi weltano on. Ɓe weltondirani, naam, miɗo jenti on. Min mi kippo, ɓe marɗo ɗen ko mi mura kun ko mi faala waɗude. Awa, naam, miɗo jenti on. Aray, ko adi kon taw mi salmini on fof, mi salmini kadi wonɓe ɓen ka duɗal ɗo. En fof, naam, luttuɓe ɓe fermu micro ji maɓɓe ɗin yandi fi Allah. Mi weltani kon kadi fota koye na seeɗa batte golleji mon ko wonɗon en kon gollande. Naam, miɗo weltondirani. Wonno anndintin ko jama on fii wurnutugol ngal ɗo ɗen ɗenngal men. Aray, mi weltani kon fota koye na seeɗa, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Allahumma amin. O arsika en fof men. E fondooji meɗen ɗin, hakkillaaji meɗen ɗin yiltitagol. E ɗum ɗo ɓeyda jannude kadi fayɓe meɗen ɓen fii ngal ɗo ɗen ɗenngal. Allahumma amin. Sengo ka wontirɗen ngal. Awa, gasi, on jaaraama. Aray, men neeɓi on jokkaade ma, men neeɓi on ndaarude. E waɗi jooni balɗe. Naam. Aray, tigi tigi on ko weltanagol on fota koye na seeɗa e ɗum ɗum. Gasi, on jaaraama. Ɗo noon yon seeno. Naam. On no okke men tindol pular gootol. Ngol manditi on woni payku yagal. Menen kadi men naftora. Ɗon, ɗon, ɗon mbayna mi ɗayno mi yejjiti nani. Ɗe fof? Yejjiti tindi ɗin jooni. A ɗo, min le mi fuɗɗan ton gooto timminanolla. Awa. Mo kala si okki. Ko mari. Haray wodduɗo alaa. Mo kala si okki ko mari, windanela ley. Haray tampere alaa. Oye. Kono ɓe wowliri noon, kono konngol ngol ɓe waylitingol. Haray nguddo alaa. Mo kala si okki ko mari. Nguddo heɓotaako. Ɗum ɗon fof, a anndi, hono tindol hino mari ko wiyetee kon sartiiji. Ko ya wowlir no wowlira noon. Hina ya waylitu. Mo kala si okki ko mari, haray gooto wudda. Haray gooto wudda. Kono wowlirte. Haray gooto wudda. Ka tindi, hina ya waylitu konngol ngol. Kono wowlira noon, ko noon fillitorta. Ok, naam. On faami? Awa. Naam. Awa, haray mi weltani ko nani albarka. Albarka, on jaaraama. Awa. Ono jooni haray ɗo waawi jippaade. E ko homɓe kadi ƴettanta en konngol ngol? Yare miɗo faalaa ɓeydugol noon seeɗa. Awa, ko saɗi mon. Kono noon on townay hito mon ngol de. Awa. Haray mi salmini. Hito ngon no joli, Ceerno. Ɗo meɗen faalaa ko yon, koye men anndu ko ngayuuri woni men yewtude. Awa, haray mi salmini on, en tawiɗen ɗo, e wonɓe en e jentaade. Naam. Haray mi faalte ɓeydugol ɗon fii maruɓe ɓen yimɓe fota e ɗi nokkeeli ka wona fotteede. Woni TikTok. Won winnditiiɓe waɗugol vidéoji ɗowdiiji e ɗi réseaux sociaux ji. Wonano yimɓe hedditiiɓe ɓen fof woni warrugol non. Naam. Woni ha winnditiiɓe waɗugol. Kono hito mo ngon no joli ha mi taññinaaki luttuɓe no anndude. Menen faalaa ɗaanagol. Tawne hito ngon menen tigiri men so'a wondema tigiri on ɗo. He nani woyɓe sofi par nani. May. Menen jenti o. Naam. Mi inni si woni haa on tigi o winnditike e yewtoowo yimɓe. Naam. Wowloowo jente, waɗoowo yimɓe ndaara ko o waɗata kon, ɓe nafitora. Naam. Haray yo on tigi wakkilo golla golle moƴƴe. Naam. A wi'i tike waɗo vidéo wona no wi'irten noon tournayɓe pese, ma gimo, ma gimɗowo, ma waajotooɗo. Ƴetti haala ɓay haray kala ƴettuɗo konngol e ɗi nokkeeli ɗo haray himo suɓii yimɓe ɓe o woni yewtude ɓen. Naam. Si a wowli haala Faransi, haray iɗa anndi ko Français ɓe wonɗa haalande. Ma nanooɓe. Si a suɓike wowlugol haala Pular kan, haray yo on tigi wakkilo, hara hawjaari, gollira doyi, gollira ñeeñal e hakkil, e kala ko o waɗata, hara kala konngol ngol o luɓoto, ko tawata hara ngol konngol ɗon, ngol alaa hakkunde meɗen, ngol alaa ka haala meɗen. Naam. On tigi waɗa hara ko Pular tan, hara mo jentike wonɗo wuruɗo e nder leydi anglophone, ma leydi ndi on tigi woni e jillude ndin haala muɗum kan. Naam. Yimɓe ɓen fof waawa e faamude, nantodira. Gasi jooni, mi weltanike o moƴƴa noon. Ɗon no miijo mon ngon yottike. On jaaraama. Ara yo Allah suɓaraaji. Ko e hemɓe kadi hikki ɗon. Wowde ɗo mi jippo, mi neeɓi ɗo seeɗa. Min noon miɗo atti on ka. Ah, ko goonga dey, ko onon woni. Awa, minen jenti on. Ko saɗi mum. Awa, so yii ka haala men, wona menen, mi waawata Pular, mi waawata haala Faransi. Naam. Sabuna, kono towne hitooji ɗin, mi anndaa ko en waɗi min hito an kon no ɗuman ni. Aray ko téléphone mon on ton ka, ko jogiɗon ton, ko ngaalaaji ɗi jogiɗon ni. Awa, gasi. Ko yette Jallooɓe. Ok, min ni, naam. Ka haala men, fotuno ɓay haray ko haala annasara won en e janngude ka men foti. Ko haala Porto, yawtin annasara ko diina. Enen jooni wayliten kan haala ɗo. Ok, ɓay ko haala Porto won en janngude ka men fotuno. Tawata e nder Lagine, ka men, tawata wano a Fuuta Jalon, a janngay haala Porto kan, et puis jannga haala Pular on ka lekkol naɓiɗaa ɗin ɗiɗi. Et puis de ko honno innetee Pular? E, awa ko ɗon non, acce hakki, et puis wallahi mi anndaa ko on ɗo wowlirta. Hono wonɓe ɓe le, walla men et puis ko honno innetee? Haray kadi, kadi makete, kadi, kadi. Kadi. Awa, moƴƴi. Awa, on jaaraama, on jaaraama, weltike boy. E haray ɗum ɗon janngete, tanke e waawaali. Tanke, tanke. Tanke kadi ko honno innetee? Mi anndaa. Fanni ma, fanni ma. Fanna ma. Fanni ma. Ok, fanni ma. E waawaali waɗde ɗum ɗon. Honno de ka jannge duɗe ka lekkol ka janngeten ka men kon. O Pular men si wanaa sugu mon ni mutayi haala tigi tigi yaw. Parce que sugu mon ɗuuɗa, accon hakke de. Parce que, parce que. Mi araali ɗo fii manugol on maa ɗuma, kono sugu mon, Alfa Ɓuriya, sugu mon ɗuuɗa e haala no wowlirta non. Hino woodi yimɓe wowlirayɓe Pular no wowlirton. Kono heewa ko fotunoo haray defte mum no woodi no winnda haala Pular haray yeeyete ka waɗee ka bibliothèque ji haray kala miijiiɗo ardo sooda e naɓa hay si ɓay haray janngetaake ka No woodi, no woodi ni. Janngay ka suudu. No woodi ni defte. Min noon mi wayri Lagine, ko ɗum waɗi haray, ko ɗum waɗi haray, wala mi. Konto wonɗon? Ko Suisse mi woni. Aha, so ari wona Belgique, ɗo waawi heɓde defte hono Pular. Ah, ok. Hay so jokkondiraama tigiri, on no ɗumanto. Hi, jokkite yewtere mon ndey. Ok. Wano leydi kam mi woni ɗo, haalaaji tati wowlete ɗo, haalaaji tati. Région be, e tigi on, ɗin haalaaji tati, région ji ɗin mo ɓe wowlay haala mum kan. Ko si ɓe ari ka assemblée mo ɓe ko haala ka iwri to wowlata. On faami. Fotuno quand même fii kala ɓay haray haala honno de Porto on janngete, haray Pular on tawtete ka lekkolji ko ɗum waawata ɓantude haala men kan. Tanke en waawaali waɗde ɗum ɗon. Tanke kadi. Mette, on honno de, e Allah. Fanna ma? Fanna man e waawaali waɗde ɗum ɗon. Mettay fii moƴƴa non, moƴƴa non. Wonay goy, wooday goy waawɓe Pular ngal no waawirɗon ni, wooday waawɓe. Kono haray no ɗuytaade tun, haray no ɗuytaade tun. Ɓantugol yewtere ka lekkol, ka janngetee ton. Ka lekkol de ko hono innetee Pular? Honno ɗe ka duɗal ka. Ko noon tigi. Ok, haray paykoy koy ko ton ɓe waawide, ɓe honno de ɓe fuɗɗoto janngude ɗum, ɓe njanɗida e mum. Parce que ko ɓe woni e honno de hikkotooɓe yeeso enen ñande Allah waɗi feƴƴu e men wo. Parce que kadi ko honno innete? E o ɗon kadi mi yeggiti, hacco hakke. Ko hombo wallata en parce que? Parce que ko hombo wallata en ɗon, hacco hakke mi yeggiti few. Ɓayru, sabuna? Ɓayru. Ok. Ɓayru haray ko ɓen ɗon wawata en ɗumanaade. Tanke ɗum ɗon, honno de, acca honno de. E wawaali waɗde ɗum ɗon ka lekkol men. Mettay fii moƴƴa non. Et puis anndooɓe no anndirɗon haala kan ni, ɗuytoto tun, ɗuytoto tun. Koko wiiɗon naanen kon, wano ko ko on ɗo waɗde ɗo, si tawno ko fijindaaru nun wonɗo waɗde ɗo, on tawayno hannde yimɓe guluuje ɗiɗo, guluuje tato no ndaar. Eyi, ko ɗum yimɓe ɓen yiɗaa ka soyɓe woni. E yo, ndaɗɗoole ko ko wonɗon e waɗde ɗo, koko woni honno de, koko e Allah, koko jari ɗumannaade, parce que ko haala kan tigi, tigi, tigi. On faami, ko ɗum waɗi ko lekkol ɗon, fof kaka lekkol, fof ka lekkol. Ka gadduɗa, ka lekkol. Ka ɗum ɗon raati wo, haray. Ka ɗum ɗon raati wo. Ka hano de, ka ɗum ɗon acci waɗde wo, sonja waɗa. Ka ɗum ɗon tulti wo. Sonja waɗa moƴƴa. Ka ɗum ɗon tulti wo. Mi tampini on jooni hatten ɗo, mi tampini on non. Awa, on jaaraama buy. Jooni on, hannde ko konnguɗi henɗi manditi ɗon ɗo? Ko jilloton buy? E konnguɗi ko mi ma far. Anno tanke. Sa yi wohi mo arde. Sa yi wohi ngol arde. Sa yi wo? Fanna ma. Fanna ma. Ɗum ko tanke woy. E hombo kadi? Nde kadi mo wonno e wolde ɗananen. Mi yeggiti. Parce que? Parce que woy. Non, ɓayru. Ɓayru, way. E fanna ma e ɓayru, ɗum ɗon mi hooli, mi yawata yeggitude. Aha, fanna ma e ɓayru, e mi tañini gonngol gonɗo. On e lekkol on duɗal. E duɗal ngal, way, ko goonga. Mi weltanike o moƴƴa nani. On jaarama, bara ko yon kontin ɗum ɗo, yande wakkilon. Awa, on wooli kadi gonngol goo. Ko yon kontin, kono ɗum wiyete Pular? Ko yo ɗum ɗo yo tawa waɗaynde wo, ka, Ko yon jokkito. Ko yon jokkito, hay si waɗata ñande wo, ko nder yontere nden, nde tawi ɗon hiɗon mari feere ɗumannagol wo, waɗa non hen ɗum ɗo. On jaarama, e weltondira ni nani? On jaarama koy. Awa albarka, assalamu aleykum. Naam, ko homɓe kadi? Naam, ko min hikki ɗon. Awa, ko saɗi mo? Ara mi inni jam e kise e moɗon e wonande wonɓe e ndaarde en ɓen fow. Ara onon kadi yo jam kise wonu e mon, nokku kala ka wonirɗon. Ara mi weltanike on e golle ko wonɗon e waɗde ɗo kon. Nde weltondiran. Ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin. Allah kafidoy. Allahumma amin. Haray weltaare ko haa ɗo. E tawde ɗo. Jooni jokkite yewtere men nde. Yaafo ɗo. Naam, haray ko wakkilingol jama on e wakkila on, wakkilingol onon kadi wonɓe men waɗande ɗum ɗo. Naam. Yo jama on ɓurtu waawde faamugol haala mum kan. Junngo an ñaamo ngon ni nani? Naam, ko non woniri, o anndi so yiltiri. No, seene, taw en artu e ɗum ɗon. Jokke yewtere mon nde, yaafo ɗum. Naam. O anndi ko wiyetee ko neɗɗo fof, neɗɗo ko haala mum kan. Goɗɗo ko haala mum kan on tigi winndata jannga si waawa moƴƴinde ko moƴƴinta wo. Eyyo. Kono si tawi ko haala goɗɗo, ko on tigi ɓooyi janngude haala goɗɗo, o waawataa moƴƴinde ko kelɗi e muuɗum. Naam. Ko wiyetee ko leggal ko ngal ɓooyi e nder ndiyam ngal wontata noora. Eyyo. Aray, meɗen wakkilini jama on fof, jarni kadi jama on fof, wonande enen wonɓe ɗo ɓen e aroyayɓe ɓen fof. Naam. Yo wakkilo waɗen e nde jokkande ɗo, sifa ɗum ɗo. Gasi. Mi weltanike on. Ko mi ɓeydita ɗo. Ara on jaaraama nani? Awa, albarka, on jaaraama. Hono nelde men ɗon, hono okke men, fande men ɗon tindol gootol e Pular. Si sento ɗon. Tindi ɗin mi yejjiti ko woni ko. A, min mi annditi, min mi fuɗɗo gonngol. Naam. Bindol kaanungol. Ko falƴere yaltata. Oye. Kombo wallituɗo e nder ga. Min kaka wowluɗon ɗo, ko ɗum ɗo, ko on sayi. O inni ɗon tun o yejjiti. Ko ɓaawo inni o yejjiti, min mi heɓi ngol, on ɗon ngol ɗo tindol. Ko sabu innugol ngol mi yejjiti, min ɗum ɗo addi, on ɗon mi hetti ngol ɗo, ngal misal ɗo. Bindol kanungol, kombo anndintinta en? Onon ɓe nder ga, kala anndintinɗo en ko kanko yewtata. Bindol kanungol. Ino ɓuri miijitaare. Oye. O wakkilike non. On no bindol kanungol no ɓuri? Majjere. Oye. Bindol kanungol hino ɓuri ko maandita. Bindol kanungol hino ɓuri ko maandita. Ko hen woni ɗum? Aade maanditiiɗo on no waawi maayude. Kono si bindol ngol no kaani, goɓɓe, yimɓe ɓen sirroyay ɗon haa ɓe annda ko hen ɗum oya faandi. Naam. On faami? Ayyo, haray on jaaraama moƴƴa. Awa, kono mi innuno naani yo on falndo men, kono menen men fandike on jooni. Awa, albarka fandaari ɗi, mi weltike. Onon kadi o weltanaama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko ɓe kadi hikki ɗon. Jooni jonnen Hajja Keyta en ɗa. Ndaaren kamɓe kadi si ɓe sofi seeɗa. Hono mi nani naane ko ñowuɗon lan ko. Min ni ɗo de, adde no sofi par. Awa gasi, no sofi par de ko honno ɗum wiyetee Pulaar? Ɓa sofi na Pulaar. Fuɗɗoren ɗon. No wuli kay. Ah, no wuli kay. Awa gasi. Jooni mahi. No, ɗon ko jokkuɗon ko alhamdulillahi, yo Allah wallu en. Ka mon ton noon no sonkude seeɗa, no sonkude seeɗa ka mon ton. Yo Allah wallu en, ɓeydana en sifa mo mbuy hakkundeeji men. Allahumma amin. Ko woni noon, surtout noon enen yaltuɓe yaasi ɓen, ko en ɓeydu moƴƴa wakkilagol wolangol paykoy koy haalaaji meɗen ɗin nani. Si woni paykoy koy, si ɓe yalti, ɓe yehi ka ɓe janngata toon, ñallal ngal fof ko toon ɓe woni fayda. Ɓe heɓataa mo ɓe yewtida toon haala goo, haala maɓɓe kan, ko haala ɗuma tun ɓe yewtata toon. Naam. Ko ɓe janngata toon kon. Si ɓe artii kadi ka cuuɗi men, tawi enen wonduɓe e maɓɓe ɓen, ko ɗum ɗon kadi haalani ɓe. Wonto ɓe haalata haala maɓɓe kan. Aray ala. Awa ko ɗum jama no dowa wattangol yiila ɗum ɗon moƴƴa, moƴƴa non. Fof no waawi wolde français ma ɗum anglais, kono haray ka cuuɗi yewtugol paykoy koy haalaaji meɗen ɗin haray no wondi e nafa moƴƴa, moƴƴa non. Gasi, on jaaraama, mi weltanike on. Ono okke men misal gootal. Tindol gootol. Ko maanditi ɗon. Min ko lanndal min mari, on jaaraama on fof. Acce men gaynde ɓeɗa men arana on. Hajja Keita. Naam. Min yo on okku men tindol gootol, on sey men accita on sento ɗon. Ah, awa. O ñallugol takkagol no ɓuri dawgol yoolagol. Ñallugol takkaade. No ɓuri dawgol yoolaade. Ɗo waawi men firtande ko woni ɗum? Wona si goɗɗo no faala jooni ɗaɓɓude, wona ɗo min haray lan faala yawde, lan faala defude ɗo, mi woni to, na exemple. E misal, no faala defude ɗo jooni, ko noon hara, si mi ƴetti fof mi waɗi ka wureere, mi huɓɓini yiite nge moƴƴa, sumay. Nde won, si mi waɗiri noon doy doy, mi defi, mi waɗi yiite seeɗa ni, ko mi defata kon ɓenday, hara sumaali, hara kadi no moƴƴi. Ah, no yewti moƴƴa noon. Ko wondema yo on tigi ta hawju, yaarugol ngol doy hewtoya. Ino ɓuri yowgol tun no yaari o ukko e nambara goo. On jaaraama, mi weltanike, on nani? Min ko on, ono gadde ko Maali ka kontude inun ɗon lam? O, menen ko Koyin. Ah, Koyin. Ah, min salmini on ɓe ballaɓe. Awa, problème alaa, ɓe nana e Salla jaɓi. Ɓe problème alaa, on woli Pulaar haala mo ka jooni ko problème alaa. Awa, tana alaa ɗum. Awa, on jaaraama. Awa, hiren jam. Min salmini Alpha Jo, on nani e ɓe ngurde. Awa, ɓe nana, inchallah. Salamu aleykum. Awa, ko yimɓe kadi hikki ɗon? Assalamu aleykum wa rahmatullahi, ya Oustaz, mi salmini on. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon? Wonɓe nder ga ɓen fof, alhamdulillah, meɗen e jamanu le ton ɓeyngureeji mooɗon, haray men e jamanu on jam. Haray yewtereeji ɗin hino laba, hino laba, haray men weltini kadi, lan weltani kadi haray sakkitiɓe, on no Madame Keita en ɗon. Machallah. Ɗo haray min kadi ko mi wawata toujours ɓeytude ɗo haray ko Toujours. Ha, honno ko mi wawata ɓeytude ɗo haray, ko mi wawata ɓeytude. Honno de. Anndi no ɓayno waɗde, honno ɗon waɗde ɗum e hoore jama, wala no metti fii seeɗa. Ko en annditu, ko wonanɗen ɗo, ko fii en annditu haala kan. No selli ke, ko maaku. Ko ɗum woni faandude nde. Sina ɗum, mi e goɗɗo meɗen yewde ni tun, mi darnata on tigi. No selli ke. Ɗo haray, lantañi tun haray en yewti kadi fii muɗum ɗe balɗen. Fii wano ɗenngal men ngal. Naam. Haray mi ɓeytay tun kadi ɗenngal men ngal, ko ɗum ɗon ɓurata en wallude walla kadi ɓeynguureeji meɗen e ɓiɓɓe meɗen ɓe ñande janngo. Naam. Kono si tawii tun en accitii, naam, si en accitii tun, en yejjitay ka iwruɗen ton. Eyyo. Awa goɗɗo alaa ko ɓuri ɗenngal mum ngal. O alaa ko ɓuri ɗenngal makko ngal. O anndi mi yewten ɗe balɗe par rapport honno fii, mi yewten ɗe balɗe. Honno Ceerno Umaru o, min miɗo etaade ƴettugol on, kono alaa ƴettude. Jooni miɗo ittude on kadi, lanndito ɗon kadi. Naam. Min ni mi yewti, en yewti, mi yewti on ɗe balɗe fii ɓe Sénégalais ɓe. Hay ka commentaire ji maɓɓe, so naati, ko haala maɓɓe kamɓe windata. Awa enen kadi ekkitoɗen ɗum ɗon. Hay si laaɓa, kono si tawi tun o ti ndaari, janngi, hay si feewa, kono en faamay. Ko non ko en ekkito ko seeɗa seeɗa. Ceerno Umar, min mi wala oɗon ƴettude. Naam. Ko seeɗa seeɗa, wona en waawata nde wootere. Ɗum ɗo neeɓaali ko fuɗɗi ɗon, ɗum ɗo ka TikTok ɗo. Eyyo. Min on miɗo weltani Allah, lan weltani on. Awa, ko seeɗa seeɗa. Inchallah. Faami. Si Allah jaɓi. Janngo, janngo tun, inchallah, haray en heɓay honno, en heɓay ɗo ɓuri, honno ɓuri 100, ɓuri 500. Kono ko seeɗa seeɗa. E sukaaɓe ɓen kadi, wano goreeɓe oti ɓen, min ko duuɓi, min honno lan jogiti duuɓi, honno 30 no manki seeɗa. Haray no manki seeɗa de, kon no wirten e Pulaar. Hino manki seeɗa 30 on. No manki ko Pulaar. Oye. Kono wirte. Awa non ɗon, no jaasi seeɗa. No jaasi seeɗa, naam, haray no jaasi 30 on seeɗa. Awa. Haray non min ko nde yirde an ɗon mi woni e yewtude. Naam. Ko ɓen ɗon haray min on ɓuri mi maapinde, parce que fii honɗum non, ko ɓen ɗon oti woni e dogidude. Naam. Ko ɓen ɗon faydi kadi woni e ɓuri honno ɓuri accitude ko finɗen tawɗen ko ɓe yaha ɓe ƴetta yimɓe jananɓe ɓen. Naam. On faami? Min on ko non mi yiiri affaire on. Jooni non si tawi non menen ɗo, menen ɓe duuɓi 30 ɗo, say tun men wattani yila. Naam. Janngo, janngo kadi yirde aroyoore nde lantañƴini tun, ɓe waaway wonde e ko faalaɗen kon. Esi, on jaaraama. Jooni fande men ɗon tindol gootol, e ko manditi ɗon kon. Tindol ka, honno tindol ka taali, ko honɗum ɓurani on? Oy, taali ɗo, taali no juuti. Kono ko tindol men faala. Tindol no raɓɓiɗi. Tindol ngol ɗo, ko honɗum hara mi waawata addude ɗo? Ko kala tindol arngol ka sala mon ɗo. Awa dal ɓe honno ɓe maakay kadi, wo noora ko mba neeɓi e nder ndiyan wo mba wotata mawba. Noora? Ko mba neeɓi e nder ndiyan wo mba wontata mawba. Mawba non ina ka nder ndiyan wonata? Mi tanƴinaaki ngal misal ɗon ngal feewi. Mi annda. Awa haray an yaafini misal ngal ɗon. Haray so tawi ɗon waawi lan, On no, ko leggal faala ɗon? Leggal ko neeɓi ndiyan wo wontata noora? Wontata noora. Wontata noora, tigi le noora. Ko noora mi faalno. Leggal ko neeɓi wo? E nder ndiyan? Wontata? Noora. Ah, naam. Ah, moƴƴi. Mi weltanike on. Fii honɗum non, mo acciti ko honno ko fini tawi kon, o yahi o ƴetti ko goɗɗo goo kon, o neeɓata haa honno e muɗum han o wontay ɗum ɗon. Neeɓi, neeɓi ko ma o yiltito e ko o wonno kon, e ko o woni kon. Ah, mi weltanike on nani. Haray kadi mi salmini on ɗon, mi yewtidii ɗo kadi e kotira on kadi wonnooɗo Gabon. Mo weltani on muraadu moƴƴuru, mo anndi on. O weltanike on muraadu moƴƴuru non. Ah, miɗo salmina ɓe nani. Haray mi salmini on kadi. Ah, wala jam. E ko hemɓe kadi hikki ɗon? Mi landa landal ngal. Ceerno, landal mon ngal no hitti. Kono no tawɗo men ɗo, a sikkay no ɓuri hittugol. Ah, ko non woniri. Awa, jooni jebbilo ɗon ɗon. Hara yaaden, hara en fawñaaki gooto mo kala haqqe mum on. Fayda ɗo, ko ɓuri hittude e jonde nden, ko wonɓe ɓe waɗde ko halda kon ɓuri ono landotoɓe ɓen. Kono noon ko min taw mare on, on landal mon ngal, mi hewtay on ɗon, ko saɗi mo. Ko hemɓe kadi hikki ɗo, ɓe e ƴawnooɓe. Ko min, on jaaraama, Oustaz. On jaaraama, iɗon e jam? Naam. Miɗo jenti on. Ok. Ko ok won ɗon fuɗɗorde? Jooni min ko mari ko mi yewta ɗo na ko ɗuuɗi moƴƴa. Naam. Ko fii yewtere men pulaaku on. Naam. E janngugol haala porto ma haala hedditiiɓe ɓen no moƴƴi. Naam. Mais wonaa ko en yejjitu haala men kan. Eyyo. No wondi e nafa moƴƴa yewtugol haala ka muyni kan. Naam. E ko wattata ɗon kadi, e honno mi yewtirta? Taw ɓittin hoore mo en. Kala ko falɗon nde waawi yewde. Oh. Ko wattata ɗon kadi, se wano e ɗe leyɗe portooɓe ka wonɗen ɗo. Woni en waɗi ɗo famille. Famille, he, mi nangi o. On wakkilike non. Woni en waɗi ɗo, en waɗi ɗo ɓeynguure. Si en fondi ɗo ɓe, honno si en moƴƴini ɗo ɓeynguure. Ma si en mooɓi ɗo ɓeynguure. Ah, on jaaraama buy. Ma en mooɓi ɗo ɓeynguure, en moƴƴini ɓeynguure. Ka pular ko feewi ko si en mooɓi ɓeynguure. Ah. Si mooɓi ɗo ɓeynguure, no moƴƴa ko yewteten haala men kan hakkunde men ene ɓeynguure men ɗen. Hara en yewtani haala porto ka yaasi, yewten haala porto ka nde ɓeynguure men. Naam. So hawrondiri e nder ɗum nde mari paykoy, ko ɗon koye anndata naamuuji men ɗin, koye anndata haala men kan, ko waawa wowlugol moƴƴa. Eyyo. Si tawi kadi woni mooɓaama ni, tawata ka golle ma sifa ɗin piiji ɗon, naam, wonduɗen e yimɓe leydi ka wonɗen ɗon. E saytunde en ɗuuɗi hakkunde men on, enen yeeruɓe nokku ngootu nantondirayɓe. Naam. Haray ka mottondiren noon, kala ko haala mum ka woni yewtugol, wota e wonu herseeɓe yewtugol haala men kan. Ɗum noon kadi koko nawrata e yeeso. Gasi, on jaaraama, mi weltanike on. Jooni okke men ɗon tindol gootol sento ɗo. Ah, ella, ala. E min nayi ɗaɓɓugol mara no ɓuri anndugol jogitiiɗo. Pular laaɓungal moƴƴa non. On fensitanay men ngal? A ɗum ɗon no holli. Ono hi ɗaɓɓugol marora. Mi taƴini ko non feewiri. Awa, ɗaɓɓugol marora no ɓuri anndugol jogitiiɗo, ɗum ɗon no holli. E wakkilagol heɓana hoore mum piiwum fii huntugol anndeeji mum no ɓuri. Toroyagol. E, no ɓuri yogol lanndo goɗɗo. Toroyagol. Gasi mi weltanike, o nani, on jaaraama moƴƴa non. O yi'i ley, hiɗo waawi pular? Na waawi pular, na waawi pular. Ƴettuɗaaki. On jaaraama. Ok, on jaaraama buy. Gasi Ala Jeng, onon ɓe falnooɓe lanndaade ɗa? Naam. Naam, ko en woni lanndal mon ngal? Lanndal ngal ko woni ko fii humpitagol ko honɗum woni leñol, ko ƴiiƴam ka, ko haala ka, ko honɗum woni leñol tigi tigi. En fof eɗen anndi ko woni leñol. Mbiɗo ɓuri taññinaade. Ko ɗum si mi lanndi. Ɗum ɗon ko yewtoore, ko honno mi innata? Ko yewtoore ganndiɗuɓe, fensitayɓe piiji. E leñol hino waawi ka lasili ko ƴiiƴam, ka lasili. Ko yimɓe jibinaaɓe, hiɓe kafidi gorol, on sey ɓe wonta leñol. Eɗe waawi wonde leñol fulɓe ngol, ko ɓuri kon, ko ɗum ɗon yaarete. Wano leñol arabeeɓe ɓen, leñol maninka. Kono hino yaha haa yaajoya, leñol ngol watte hannde kadi haala kan. Wano an Arabu ɓen wi'irta non, mo wowli Arabu hannde kadi ko Arabu. Mi tañini hadise no wowle sifa ɗum, mi annda si hadise on hino selli. Kono ka lasili non ko jeyduɓe ɓen wonata leñol. Kono hino wi'e non wondema leñol ko haala. Ena hunde fottanande, ena hunde jittanande. Kono ka lasili ko wiyete ko leñol ko yimɓe jeyduɓe ɓen ƴiƴam. Kono fii yo leñol ngol yaaju ngol wuura, wonde a naadoray janamɓe. Ɓe landino ñande goo windiyankeejo faransiijo ko honto Faransa hatti. Ka ko, meɗa si ko De Gaulle. O wi'i kaka français hattete wowleede ɗon. On faami? On yii, hari min no hakkillan ɗen ƴettiri. Ko wano marɓe jikku gootum, naamu gootum, e culture gootum. Araɓe wano ko ɓe wattoto façon gootum, e sifa no ɓe waɗirta haajuuji maɓɓe ɗin non, maa no ɓe fottirta, ɓe waɗa yewtereeji ɗin non, sifa ɗin, no ɓe ɓornorta non, sifa ɗin ɗon jikkuuji. Woni maa hawtuɓe ɗum ɗon ɓen, hawtuɓe ɗin non jikkuuji ɓen, ko ɓen ɗon woni leñol gootol. Parce que haala kan janan no waawi arde, min hakkillan no waawi wolde haala kan. O ɓura hay woɓɓe ɓen hara no ton, hara ko kamɓe ɓe tawaayi ngol ɗon leñol e on ɗon jikku naamuuji, kono hara ɓe ɓuri on ɗon wawde haala kan. Awa, gasi. Ƴiiƴan ɗan kadi faydi ka yimɓe ka ɓe woni faydi haa ɓe serti ka neene e baaba, ɓe yehi haa woɗɗoyi wo faydi fii ƴiiƴan ɗan. Aray no metti yi'ude. An, woɓɓe ɓen hara hay ɓe anndindira, hay ɓe fottoya nokku goo, sina hara ɓe jooɗi ɓe yewti haa ɗuuɗi ɓe annditindirta. Wano woɓɓe ɓen ɗoo ko fof no innee ko Fulɓe, ko leñol Pullo, woɓɓe ɓen no yettee Bari, woɓɓe no yettee Ba, woɓɓe no yettee Bangura, woɓɓe no yettee façonji buy. Hara fof ko Pullo. Kono ɓay haray ɓe fof ko ɗum ɗaa ɓe nooti jikku maɓɓe ngun façon no ɓe waɗirta haajuuji maɓɓe ɗin non, e no ɓe waɗirta piiji maɓɓe ɗin, e yewtooreeji maɓɓe ɗin kadi taway e ko gootum. Min hakkillan hari ko non yaari. Min so yeetino lan on faala yo on udditude yewtere onon e min. Neegoy. No, ko ɓay on tigi faamaali moƴƴi ko lanndagol woni. Kono on addeno ko jogi ɗon kon. Neegoy. Naam. On lanndi lan haa gayin ɗon jonnuɗon lan ko jogi ɗon kon. Ko beru hakkille an ɗen min kadi. Ko ɗen non hakkille mon, ko ɗen hakkille mon jonnayno ɗon lan taho. Lanndo ɗon lan non min kadi ko mi jogii ko. Kono on lanndi lan wasi ko min anndi. Yilti ɗon kadi joni. No, mi lanndi ɗo ka panel ɗo, si tawi oye, na débat panel men woni. Na débat panel. Kono ilila hiɗo mari lanndal, on yii ko min woni ko waɗde. On lanndi galan mi jaabike in ɗon ko ni faamirɗon. Kono non min kadi mi arta e lanndal mon ngal. Naam. Ok, yiyete lan anndande nde jonnuɗon lan nden, min kadi mi arta e mayre. Ko définition mo jonnuɗon lan on, ko ɗum wiyetee anndinande. Anndi si min ɗo jooni leggal. Hein? Si mi jonni anndinande nden, ko tawta hara goɗɗum ngo naatata. Jooni min mi inni ko hasii kon, ko yimɓe kafiduɓe ƴiiƴam. Ɗimmun ɗum mi inni hino huutore haa fii mooɓitugol, wi'en ko yimɓe kafiduɓe haala. Gasi. Jaabi ɗon lan, goo goo. Yimɓe iɓe waawi kafidude ƴiiƴam haa woɗɗoyoo hannde ka hara ɓe jeyda. Ko holli ka leñol ɗon on en liɓi. Ɗimmun ɗum wi'uɗon lan yimɓe jana no waawi haalde haala ka. Ko holli yewtere an nden ɗon kadi iwi. Jooni artirane lan yewtere mon nden ɗon kadi siiwe. Ndaaren si yaltoyay, si yaltoyta. Wi'uɗon lan ko wiyetee leñol ko? Waɗidayɓe coutume gootum e naamu gootum. Ok, jooni jogitee ɗon. Ko holli? Min si mi arii jooni mi tawii portoojo ɗo. Mi arii France. Mi watti ñaamirde no Français ɓe ñaamirta non. Mi ɓornora no ɓe ɓornorta non. Mi waɗira haajuuji an ɗi no ɓe haajirta non. Haray leñol amen ngol woni min e Français ɓe, haray ko mi leñol gootol. Haray waɗaali on leñol gootol, parce que fii honno an a ar tawtuɗaa ɓe ɗon, ko ɗum waɗi onon tigi on wiino naane woɓɓe no tawne. Ɗon Min tertela min ko mi, no, ɗo jooni, wota on tikku few, ɗo min on ko noone e yewtere tun wonɗo. Min on miɗo eɓɓindi yewtidugol e mon few. Mi duppa, mi ɗumannaaki. Hay so on hawjaali. Ko wi'uɗon lan, ko wondema ko si an e on tigi on kafidi naamu. Jooni gasi, min mi yaha e leydi kisi. Mi wona ton, hannde kadi ko min e kisiɓe no ɓe warrata non ko min mo warrata. Hannde kadi hara mi woni kisijo. Non. Wano Lagine, koye ɗum innanten pullo. Ko ɗum waɗi si mi posi question ko, parce que min kay kam nawri wo, kam nawri mi tawoyay. Awa, ka lasili. Ino woodi ko seli. Ka lasili. Ko wi'etee kon leñol, ko yimɓe kafiduɓe iwdi. Ƴiiƴan ɗan hino ɗum anndi. Ko ɗum waɗi si ɗen innde kaari ko maninkaajo, kaari ko soosoojo, kaari ko, hino waawi noon wi'ude honno dental, ko wi'etee kon société. Société no seedi e leñol. Ko ɗum waɗi, haa jooni si a arii a ukkitike, hay si tawii ben goɗɗo, goɗɗo no waawi arde ɗo jooni, o inna tun Keeta. No woodi ɗo e hakkunde men tigiri. Hara on tigi innen, inneteeɗo Bangura. Hara ko Fuuta Jaloo o jeyaa. Piiji ɗin fof en waɗi de. Ko ɓuri kon, so hara biro makko ko pullo jooni, e piide misal. Ben makko ko soosoojo. Kono kaka fulɓe ɓen o ne'i. Ko pullo o jombi. Si yani yimɓe ɓen innay ko soosoojo, ka ɓe yimɓe ɓen innay ko mani, ano ko pullo. Ɗon, ça dépend de la connaissance des personnes. Anndugol. Min mi nanta français goy, min ko pular wonɗe. Ɗon haray ko anndugol on tigi on, ko ɗon waawata ɗum. Aay. Tawi wono mo ka jaali kon Lagine, ko wallindiren. Ɓaa ɗo ina en suuɗindire. Ko jaali kon Lagine, ma Afrik, ko ɓuri kon, ko ƴiiƴan ɗan ɓe innirta leñol. Ko jaali kon. Ko ɗum waɗi si goɗɗo men si woola ɗo tun yettoore makko ne ɓe inna ko leñol kaari. Hino tanƴina ƴiiƴan makko ɗan ko ɗum ɗon jogondiri. Amma non ko wi'etee kon dental, une société, hino waawi wano siforɗon non. Sengo goo hiɗon mari goonga e yewtere mon nden. Min kadi non mi yanaali. No albarka buy. Eh? Min albarka buy. Ok, ina waawi heɓude huunde wootere définition ji buy. Ko woni tun ɗo jooni mi taƴƴini tun mo kala men yaade e koyngal gootal laƴay ngal. Ngal hara no gollude. Ka. No, ɗo jooni mi heɓi e juuɗe mon, e haray no gasa e beru hakkillan nden kadi ko mi jogitinoo kon, haray saari lam marno. No, ɗum ɗo min on naane mi yeetinoo ko nooneeji buy. Fof heɓi cellal. Awa gasi, jooni nelde men ɗon jimɗol, honno, tindol gootol seeno ɗo. A tindi ɗin on tigi njanɗa e mum. Ko gootol pet mi lanndi. Si tawi noon on neeɓay ɗon tun min mi heɓa gonngol. Haray wallirgol en, haray no ɓuri lam moƴƴande. Ne. Mo kala si okki ko mari? A tampuɗo ɗuuɗata. Oye. Sonjottoɗa ɗuuɗata, kam waaway no wiide. Mo kala si okki ko mari, haray gooto wudda. On jonni lan ko marɗon ko, min kadi mi jonni on ko mi mari kon. Gooto e men wudda. En fottiɗo. Jentiɓe ɓen kadi ɓe weltori. Albarka. Haray onon kadi on jaaraama nani, yo Allah sawo baraji. Amina. Yo Allah okkoor en ko nafata en, danda en ko lorrata en. Allahumma amin. Ko en gooto nani? Albarka buy. Barka Allah. E ko hemɓe kadi hikkotoɗon, jama o yaafoto aray yewtere nden ko juuti kon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ustaz, on jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko Ceerno Siraajo? Eyo, Siraajo Jallo, tan alaa toon. E ko en wiyetee de Siraajo, yaafo ɗo. Innde mon nde? Mi fotti de e gannduɓe Senegal ga, ɓeyni Siraajo o ko innde Arab, kono mi tañinaaki, mi anndaali e ko ɗum firi. Ko ɗum wiyetee, anno pitilol. Pitilol? Pitilol. Mi tampini on kadi. Hannde goo, hannde on keɓɓilan noon, ko hannde goo mi nani pitilol. Anno Sirajan wa Haja, ka Suratul Amma. Naam. Aya on no ari ɗon, wano naange ngen ko pitilol, ko ndaygu. Ko ɗum wiyetee Siraj. I jaka noon ko haqiqa. On ɗo lampu wiyete pitilol e pular. Faami. Ko ɗum wiyete siraki. On ɗo. Ko hannde goo mi heɓi feere no mi hiwroro on, mi jarno on, mi weltano on fota meɗen ɓaawo mon e anndintingol e yimɓe men ɓen, hiɓe haani huutorde ɗemngal men ngal. Naam. Ɓe nafitoro ngal, sabuna ma si ɓe heɓay nafa ko e maggal na e ɗemngal goɗɗo goo. Naam. E mi juute ɓe wiide e na ya bugito kun ko jeyɗa kun sabu faale yiɗugol ko goɗɗo jeyi ma jiñalngol ko goɗɗo jeyi, ɗum ɗon nafata on tigi. Eyyo. Eyyo, e sengo an ga mi wawata pular fota, miɗo ekkitaade. Sabuna ma, miɗo waawi, miɗo ekkitaade. Falje ɗe yiɗi no ɗuuɗi, falje ɗen no ɗuuɗi, kono ko seeɗa seeɗa on tigi waawirta. Naam. E nde on tigi jenti on wo kadi ɓeydoto. Sabuna ma, nanay huunde, haade on tigi annda. Yettude Allah. E miɗo mari ɗo landal. Naam. Mi yii woɓɓe no yeddotira ka Facebook ko fewti innugol, si tawi ko tippo wiyete, si tawi ko cippiro wiyete, si tawi ko jippiro, ma si tawi ko sippiro, min kadi min ni, jooni on taw miijo mon ngo, miijo an ngo, si mi arta, wata mi waɗu ko ɓeya waɗi ko naane. Ella o ala. Ala. Mi yii ɓe yeddotira toon si tawi ko cippiro wiyete, e si tawi ko tippiro, e si tawi ko jippiro. Mi jooɗi, mi miijiti e ganndal an ngal, ma e ganndal an ngal mi heɓi miijo. Mi inni e faamu an ngun ko tippiro hana wiyeede, hara na cippiro ma jippiro. Naam. Mi inni tippiro fiyo nun sabunama ko tippagol hana wiyeede, na tippagol ko si a ƴawi kala tippuɗo, e si ndaari taw aranu ɗum taw ko teppere nden tippata. Teppere nden ko ɗon mi inni, ko ɗon ƴiyal ngal iwi, yaltini gollal ngal ma baɗal ngal, nden innugol tippagol ma tippugol, ma tippiro ma tippugol ma tippingol, ɗum ɗon fof. Min ni ko teppere nden tippata. Jooni si teppere nden tippi, ittugol ko teppere nden tippi kon, ko ɗum woni, Gasi jooni min kadi mi jonna on, taw on tampu pande. Naam, naam. Kalfe pular ɗen, Naam. Goɗɗe e majje lontoto goɗɗe. Naam, naam. Konnguɗi ɗiɗi ino waawi wonde. Jooni jente tun fiyo yimɓe ɓen ɗumanno. Kalfe pular ɗen, goɗɗe majje no lonto goɗɗe. Et puis de misal, sen inni salndu, salndu. Ɗo nande saaka, salndu. Miɗo waawi wi'ude caltuka. Salndu, wano leggal ngal. Miɗo waawi wi'ude caltuka pular. Haalaaji pular sertuɗi ɗin. Wani nen jooni pular Senegal ko caltuka. Kaka salndu ƴetta, kono ɗa ko salndu, ɗa ko ca. Tippagol ko ta, hino waawi wonde cippirgol. Ko faanda ko goɗɗo liɓu goɗɗo. Ca e ca. Hino waawi wono kadi hesum e kesum. Kalfe goo lontoto goɗɗe, ɗum hina ella. Wonde e Fuuta Jalon haray no innira ta, ɓe to gollitira ca, ɗum kadi no ara. Wani jo innen jooni waru e aru. Fa kadi no lonto pa. Wano Pullo Fuuta inna boofooɗe, Fulɓe Niger inna boopaaɗe. Wonde kadi ɗe o inna ɗuytugol e ɗustugol no seedi. Ɗuytugol no waawi wonde huunde kala, ɗustugol hino waawi wonde ko ñomitugol. Donc min mi innata no waawi innoowo jippiro, ko jipporgol e tipporgol, ɗi ɗiɗi noon hiɗe woodi e pular. Tipporgol, miɗo jippaade, miɗo tippaade. Ɗi ɗiɗi noon hiɗi selli. Ono tippirgol e cippirgol, mi o miɗo tangini ɗi fof hiɗi selli. Ɗi ɗiɗi noon hiɗi selli. Miɗo tippaade, miɗo jippaade. Fulɓe Fuuta ɓe no wola ɗi ɗiɗi no. Jooni miɗo jenti o. Eyi, koko no haali ɗon fii lontondirgol kalfe en, ɗum noon miɗo anndi. Kalfe goo noon lontondiray. Wano Fuuta Tooro. Miɗa anndi fii ɗum ɗo. Awa, ko ngol ɗon konngol noon kadi miɗo tanƴini. Ko wona noon, min ɗo miɗo nana ɗi ɗiɗi noon. Miɗo jippaade, miɗo tippaade, ɗin ɗon, min o miɗo nanira ɗi noon. Ɗon si en ndaari ɗon lontondirgol ngol, e misal, mi yaali, e wona S on no lontondira e C on, kono wona J on ma e T on, ɗon lontondiral ɗon, mi yaali no winnda, ma mi nanaali kadi. Ko ɗum waɗi, e mi wiyan si tawi mi yii jippiro no winnda, kono ko nantata e mum, kono si tawi bete lontondiral ngal, ɗum ɗon wona J on no woodi, J on fayda ko ɓuri lontondirde, ko kañum e Y ɗon, sina mi faawi. Kono so ini Y ko français won ɗon wolande. Awa, awa, ya, on awa. Awa, ko noon noddirte. Ɗo min on ko mi nata. E ko nokkeeli ɗin ɗaɓɓitete. Min mi waawata innde ɗi fof ɗi sella, kono noon ɗi fof hiɗi wowle. Mi anndaa so waawi lan faamude. Eyo, ɗon ko sellu ka, ɗi fof ɗi wowle. Ono konngol ngol ni noon jonnitugol on, hino waawa wonde no suɓorɗon ni. Ko lanndal mo ngal ko hesale an. E no wi'irɗon noon, honno ca e ta on wonde no lontondira, miɗo tanƴini. Mi ɗon on ko mi inta ko caltuga haala. Hino woodi ko wowletee. No gasa noon hara ko no innirɗon on tippagol e cippagol, no gasa ko ɗi no ɓuri e sellugol. Ko eno wi. Miɗen wona e misal tippirgol ngol, dalil tippirgol, ma fondo tippirgol, ko liɓugol tippuɗo. Liɓugol tippuɗo noon, jooni tippirgol ngol woni noone noon tigi liɓirte noon. Ɓaa si on tigi no tippi, on tippirgol ko liɓugol tippuɗo. Ɓaa, kono fof, ko noon wonnoo miijo an ngo. Onno jooni no min kay ko mi innata on ɗon. Si en inni jippagol, na wonɗo dow ara ley? Eyyo. Ok. Si en inni tippagol, na on tigi no tippi? Tippagol, No, tippugol. Ko, ono koyngal ngal harayno ka leydi ka? Eyyo, tippugol, eyi. Ok, cippirayɓe ɓen noon ɗiɗo, ɓe waɗay iwgol dow yana ka leydi, ɓe waɗay sottingol teppere. Eyyo, min no mi sik e faamu amin no tippiro ngon, fondo ngon ko liɓugol tippuɗo. Kono kadi ko dow o woni. Imo waawi kadi jippaade. Dariiɗo si wallinaama ka leydi, o jippinaama kadi. Hari ko toowunooɗo. Eyyo. Awa. Ko ɗum no min no, en lutti faamde seeɗa ko mon faala. Aɗa anndi so ni tippiro, ɗon ir ɗon wona ƴangol irngol ko noone noon tigi no noone on no fiyum ko no yaarde noon ma ko. Alajji en nden ɗon har feere hono ɓeyden tefugol nde fii wata en tongu jama on ɓa haray. Awa, awa, awa. Fayda en taƴata ɗo yewtore nde. Naam, naam. Jooni, on addane, on okke en ɗon tindol gootol seeɗa. Tindol, mi nani no windi ma, mi yi no mi yejjiti kon to mi yi. Naam. Luɓal wontata, o luɓal wontata keɓal. Luɓal wontata keɓal. No selli no laaɓi wi. On sa luɓi ka o ɓe natta. Haray a jeya. Awa. Mi weltanike on, on jarama nani. Awa. Ah. On no Ceerno Umaru. Ono luttuɓe ɓen fof kadi jooni haray mo mi ƴetti o haray yo jippo yandi. Ceerno Umaru Linsa. Naam, Ustaz. Assalamu aleykum, Ustaz. Hiɗe jam? Ko jam tum onon le. Kono aynay kam on to woni senƴude. Ɗon huɓɓini ɗum on ka? Ɗon huɓɓini télé. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On hiɗe jam, on selli no yaade? Ko jam tum yettude Allah. Haray ko adi kon fof weltanaama, onon kadi on jarnaama. Onon kadi on weltanaama. Ay, mi wonde mi cippira e wonki anki fii si miɗo wowlude haala men kan fii tan jillu haala goo no metti fii moƴƴa non. Naam. Haray ko minnata yimɓe ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe yewtida e yimɓe ɓurɓe ɓen anndugol hara ɓen non no anndi haala kan fota. Naam. Ma no wonni Fuuta. Naam. Ɗum no wallitoto ɓe. Eyyo, nini mo yehi Fuuta o waaway wowlude haala kan tigi? E hara ko mawɓe ɓen, hara ko mawɓe ɓe yahaal ɓen ka duɗal lekkol. Min mi yewtira e patiraaɓe an jooni, ɓe inni lan nde 500 francs. Hecci hanki mi yewtiduno e goɗɗo. Mi annda in, ɓe inni lan, ɓe wowlanan ɗo ɗi ɗiɗi français. Min anndi nden ɓe jooni ko français wowloton. Hay ka Pular, hay ka Fulawa ton jooni Pular ngal watti battine. Jooni a wolay ɗo, wano yummiraaɓe haa hannde ɓe naataali lekkol. Ɓe wolante français. Mi raaɓa wondigal ngal. Ko ɗum? E, min na kadi jamaa on. Naam. Yo ɓe wakkilo si ɓe janngi Alqur'aana on, ɓe fira. Awa. E, wona e defte cewɗe, wona Lakhdari e Matnuddini. Firgol ngol, a waaway Pular ngal, parce que a annday piiji, ɓay a o annday piiji buy. Ella ala. Jooni non kadi ceernooɓe buy, ɓe ina watti jaaratu e njula on e commerce e yaagal. Mi nana e buy no woola ɗum jooni. Ɗum noon kadi de tan finay hay a firiri haala kan, e haala jarara goo, ma lutta kan e haala Arab, har tigi a annda ko haala ko honɗum firti. Gasi, mi weltanike o moƴƴa non. So tawi ɗon mari jooni, okke men ɗon tindol gootol, on no waynondire. E, haray sugu no ɓuri anngal. Sugu no ɓuri anngal. Ko hen woni ɗum? Ko fanndi o ko jogiɗaa no ɓuri si a alaa. Ah, ko non woniri. Haray mi weltanike on, on jaaraama. Ah, barka buy, haray jama yo ɓeydu, yo no jarna, non ɓuri, haray yo ɓeydugol. Yo Allah kafidu en. Haray onon kadi ɗon weltana, iɗon sembini ɗerol men ngol Facebook, ko neeɓuɓe, on senditay, on ɗuula kadi Sonko wi, haray min kadi miɗo weltani on nani. Awa, albarka. Awa, musidɓe an tedduɓe, haray jooni ko Moodi Bari Wuuri. Allo, Oustaz en, assalamu aleykum. On hiire jam? Oh, jam tuma, onon le toon, wa aleykum salam. Alhamdulillah, honno ay on fof yali toon? Onon le? Ah, yettude Allah buy. Ah, meɗen jenti yo. Ye, Oustaz en, min ko ɗumani lan, ko mi faala landagol seeɗa, ko fii ɗe inɗe men hara ko inɗe pullo tigi, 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 hara jilla Arabu, jilla Porto. E, no ɗumani lan seeɗa, exemple, min ko Manchester ɗo de mi woni. Exemple. Ye, mi dogina e taxi. Exemple, ko honno innete e Pular de? Exemple, wano inɗe meɗen mari inɗe labaɗo wano. Ko mi wi exemple, ko honɗum wonite exemple e Pular? Exemple, ayi, wano, mi annda honno exemple innete. No waawi wiide yeru. Yeru. Ino waawi wi'ude e piide misal. Ah, e misal awa, wano jooni innugol wano malaaɗo. Aya yimɓe men ɓe mbuy si fembungal waɗaama, si innde boobo waɗaama, fayda inɗe ɗen fof ko inɗe Arabu. Ñande goo mi fotti e goɗɗo ɗo, mi ƴetti mo ka oto Allah naɓude mo. O lanndi innde an nden, o ndaari taw ka Uber app, o yi'i innde nden Mammadu, o waawaali prononce do, haalugol innde nden Mammadu o laɓɓina. Ok, o inni wo, wo innde makko nden waasi no kopiya innde makko nden Muhammed. Ayi, o inni wo, o inni kono minete, minni ko Mammadu. Mammadu Wuri Bari. Ok, o inni Mammadu. O inni Muhammed, fiyo mi newinan mo moƴƴa ɓay mi faalaaka hari jonnugol mo tantoro yewtere nden, mi ɗumani min tun, o inni tun Muhammed, min yes Muhammed. Après o lanndi lan kadi, ka haala Angele, o inni, "How did you get that name?" Ko honno heɓirɗaa nden innde ɗon? Mi fuɗɗi noon seytinde seeɗa. O lanndike lan, min ni ko Mammadu, ko Mammadu Wuri minta. Après o inni o ɗumani min ni ko Muhammed. Fii yo faamu, o inni wo ko honno mi heɓiri nde innde ɗo. Min ni, min ni ko innde africain. E si a innama Mammadu haray, e misal, ko a julɗo, a ɓaleejo africain jo, kono ko a julɗo. Parce que plupart ko ɓuri kon ɗuuɗude haray, sa innama Mammadu, kala leñol ngol iwɗa e nder leyɗe men ɗen ton, ko min mi fottata kon a tawa e oti ko julɗo. Oyi, bon, ɓay o haaliri no mi moni seeɗa, o faala innde, sekke sa innama Muhammed, haray ko a arabujo tun. Haray iɗa duwa hollude ko honno heɓirɗa nden innde ɗon. Muhammed kadi haray ko arabujo, kanko innuɗo on ko Muhammed o wiyete. Yes, oui, kanko, ye, ko non tigiri kanko hari ko arabujo. Ka leyɗe arabu o iwi. Muhammed. Hara arabu ɓen kadi ko Muhammed wiyata? Ah, o inni to, o inni ko Muhammed o innete, o inni lawo ko mo Dubai. Abu Dhabi, Abu Dhabi ko Dubai ka. En ko Emirat. Kono ko saare goo, Dubai kadi ko saare. Ɗum ɗon ko goo. E pihun ɗin mo. E Ceerno, accen gaynen gooto. Awa, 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 yaafe, yaafe. Si on ferike ɗo tun, min kadi mi yanay ga ɓaawo ga koy. Ko maa ko sellu ɗon, yaafe. Ɗon fuɗɗi, ɗon memmini honno lowre nden ɗon gasaali. Ɗo ko hunde wotere faamete. Wonde kadi. Hina en julɓe, fiyo woɓɓe goo jaɓu en. Ok. Onon on hiɗon ƴettude taxi. On hawrodiri e goɗɗo. O ini on haray ko on arabujo. Onon ko annduɗon kon, julɓe ko njelo e aduna o? A, mi annda ko njelo de, kono ko mi anndi julɗo ko juuloowo. Non, min mi inal ko hombo woni julɗo. Ok. Anndi siɗa yewtudude e goɗɗo, a jentoto yewtore nden jaaboɗa. Julɓe ɓen ko ɓe njelo? A, mi annda yeru maɓɓe de, la anndi noon ko buy. Ko miliyar e feccere. Ok. Miliyar e feccere. Leydi julɓe ɓuri ndin janɗude ko honto? E, ko Indonésie, ko mi nanta. Ok. Indonésie ko arabuɓe? O. Ɗo waawi heɓude inneteeɗo toon Muhammadu? E, mi anndindira yimɓe ɓen toon moƴƴa. Lan fotta noon e woɓɓe ko noon. Ka on satti muraadu nun, Ceerno? Non, mi heɓata. Mi annda. Alaa inniteeɗo innde nulaaɗo ɗen Indonésie. No woodi leydi ka julɓe woni, hara on heɓata inneteeɗo Muhammadu? No woodi. Leydi no woodi ɗin? A, ɗuuɗa, mi hoolaaki no woodi. He, Ceerno. Mi annda onon kadi noon si ɗon wowti débat. Mi hoolaaki. Moƴƴa de on yaafoto. Anndi, e, mi inni, mi hoolaaki hara e nder leydi maɓɓe. Ceerno, jooni jente mi, mi wallito on. Ok. Jooni ferme micro mo, on nani? Yewtere men nden alaa yaadude o fii yo goɗɗo waawu faamude jentiɗo en. Yaafo ɗum. Ok. Ko mi faalaa yeetagol on ɗo jama on ɗo. Si hannde, si a ƴettii julɓe ɓe, a waɗii sera. A ƴettii arabuɓe, a waɗii sera. Ɓe hinaa ɓen arabu, hara no ɗuuɗi ɓuri arabuɓe. Si on fottii e goɗɗo, on inni onon ko Mammadu wiyete ɗon. O inni haray ko on arabuujo. Faamee wondema haray on fottii e goɗɗo mo finaa. Hinaa an innata jooni, yaha waylu innde maa nden, ɓaa a fotti e goɗɗo. Ko aaden mo finaa. No gasa hara ko Dubai tun o hoɗi. Si tawi kanko o fotti goɗɗo ka yaasi, a inni ko Muhammad, o inni ko arabuujo. Ɗon ko yeetotoɗaa mo, on fotti London. Kono ka haqqille, ko himo faaɗi haqqil. Hino woodi julɓe guluuje, ko an yeetotoo mo, hino woodi julɓe guluuje inneteeɓe nde ɗo innde, hara hinaa arabuɓe. Ko an haani mo findingol. Mi yi'ay julɓe buy, ɓe fotta e yimɓe, ka wona ka juulirde arabuujo on inna, t'es musulman. Ɗon ko arabuujo on ƴettata ko mo. Hinaa an innata ɗo jooni ɓa arabuujo wi, ko aaden buruure. A fotti e goɗɗo London. O inni mo kanko ko Mohammed o wiyete. Nelaaɗo haa hannde innaaka Mohammed. Ko connotation porto wiyete Mohammed. Nden innde nde alaa. Mohammed. Ok. Mohammed, nden innde nde alaa. No wayi sa inni kadi Muhammadu. Ko connotation européen wiyete Mohammed. Arabu ɓen ko innata ko Muhammad. Turk ɓe men ɓe inna Mehmet. Maninka ɓen inna Mamadi. Fulɓe ɓen inna Mammadu. Ɗum ella alaa e ɗum. On waawde faamde wonde a fotta e yimɓe ɓe fina. Hinaa ɓe naɓore. Jaaraama, mi faami. On waawi faamude? Ye, mi faami. On fottay e Pakistaneejo inneteeɗo nden innde. On fottay e Indonésienjo inneteeɗo nden innde. On fottay e Turkujo. On fottay e Kurdujo. Wonde piiji ɗin ka yaasi ko an heɓanta jaaba. Ɗo waawi fottude ɗo jooni, min ñande goo mi fotti e Somalienjo. Ko Hollande ɗo goy. Men naati ka juulirde, men juuli alansara haa men ngeyni. On waawde faamude? Men yalti ka yaasi, meɗen yaada tun, meɗen wowla anglais ni. O inni lan wostay ko mi julɗo. Anndi miɗo wawno mettinaade. Mi yiltiti ɓaawo tati, teppe tati ɓaawo. Mi inni min e ma juuliden alansara. Landuɗaa lan si ko mi julɗo, min an ko heɗum tanƴinɗaa hoore ma. Min a Somalienjo, ko an landoto lan min si ko mi julɗo. Meɗen darodi honno e woɓɓe goo, ɓe fuɗɗi mo jalde. Min a Somalienjo an. Miɗo rawni ɓuri mo. Min ko an landoto lan si ko mi julɗo. Min no. Min na mi julɗo, ko mi Somalien. On sey o jali. Min ni Qur'ana ko henɗum annduɗa e Qur'ana. Tawi mi na mantagol. Kono tawi miɗo anndi diina kan kadi ɓuri mo. Min fuɗɗi mo wolande Arabu. Tawi o wawata. Ko holli wonde a hawrondira e yimɓe ko an suusata hoore ma. Ñande ko kadi Amsfort. Mi hawrondiri, mi yehi surrugol. Julɗo on musiɗɗo men ɗo. Pullo. Min ari min faljiri ka dambugal. Ka min naatirta ɗo, min yaari ka sonnaɓɓe. Ka dambugal ton. Min ari, ɓe inni hano hoɓe haɓanni men ɗo, iɗa anndi no ɓe wayri no. Siko ɓale tummodiri ɓe waawi rewde e sonnaɓe, kono sa yaari ton. O yaari sonki e amen, min yo haalani mo yaara, min taw sonki amen. Min goɗɗo no waawi iwde ka yaasi, o ara ka juulirɗo, hara ko fii bone addi mo. Min menen ko men hoɓɓe. Men iwi ka yaasi, men ari, men annda dambugal ngal. Ko inno sonkata e amen. Goɗɗo no waawi accude ka yaasi, o ara ɗo, hara ko boneeji on addi mo ka juulirde. Min ni waɗi doy. Men iwri ɗo, men ari, men fuɗɗi salligagol. Ki kala o mare ko en ari kon tun, kon ari kon dari ni wosi miɗen hoori. On no goɗɗo ko fuɗɗi jaabade, mini sabbi. Mi haalani kiigalan kun, ay ko nanta e Arabu ko ɗum anni. Mi haalani kiigalan kun, min ɓe Marocain ɓe wonɓe naatde ɗo, ko mbo landiɗa no hoori. No, o fanki. Mi inni haalani lan ko hon ɓe ɗo fof, ɓe Marocain ɓe mbiɗa ɗo no naata, ko mbo landiɗa no hoori. O inni min awata landito lan. Ɓe a fuɗɗino ko mawɓe, min ko mawɗo hombo. Min ɓe Marocain ɓe feƴƴuɓe ɗo fof, ko hombo landi no hoori. O wawde famude wonde o landaki Marocain jo hagel hoori. Ko ɓa minen ko men ɓaleɓe o fala men yawade. Wonde si ɓe yawi kema hina an ya ƴettu ɓa ko a ɓalejo. Ko an hollata ɓe ko kamɓe woni aden ɓurure. Ɓa mi sonki e kigalan kun ko dogi goy. Ɗullere si ko mawɗo mi hana yawagol mawɗo. Min miɗo wano yaltude. Hi Arabu ɓen honno ino yawo julɗo. Ko Marocain jo kadi, ko Berbère jo. Mi anda son faami. Donc, piiji ɗin ka yaasi, hina ya ko ɓe wolan ma o arrondoɗa ɓa min ko mi ɓalejo. Wonde ko ɗon nattata. Hina ya naɓol. Wonde danki makin ko yeru ko ɗanoɗa. Hina ya rondo piiji ɗin ka yaasi. Woɓɓe goo si ɓe waɗima ko ɗon gaynidoto. Ka kikiɗe ara walla ɗanɗa. Very good. Kono si a jindi ton, a fotta e yimɓe hara ko yimɓe ɓe faalaka ma. Ɗuriɗo ma o aray kikiɗe ina andi oɗa ndarirano ni. Andi oɗa inno ɓa ko mi ɓalejo. Oɗa ɓa ko mi pullo. Ɓa oɗa ɓa ko mi honno ko mi africain. Gurdam maɗa fof wona ñande o ñande e reetugol. Min ko mi innata a hawrondiri e aaden mo fina. Ina ɓuri mo pinal. Ɗon ko goo. No woodi inɗe julɓe. Wona enen ɗe mari Mammadu Julde. Mammadu Korka. Ko en julɓe. En ƴetti inɗe Arabu. Hina enen tun kadi. No woodi Turkuɓe. No woodi Pakistani marɓe ɗen inɗe. An faamude? Hay o Somali en ko haalɗon ɗum. An no a yiya ɗo Nigeria. Min miɗo ɓuri tañinaade ɗin piiji ko an sellata ka wonki. A hawrondira e yimɓe burure bus. Landotoɓe ene ko a julɗo. Mi yalti ko min ko Somali jo landi lan kadi mi yalti alansara. Falaɗo la yawade. Miɗo wawno yaltude mina ko honno goɗɗo landirta la min ko honno ka nder juulirde. Min mi inni mo a Somali jo landuɗa la min ko mi julɗo. Ila yaltidi ka juulirde. Ko ɓa mi wolani mo Arabu e ɗuma, day o gaynata. Mi on no, e on sa'i ɗon, Allah no famini lan diina kan, e ngon sengo ɗon hella ɓuri mo. Jono min mo falala yawagol. On wawde famude? Mi anda noon onon ko hendu wi'uɗon. E ko mi jaabi on. Awa, on fotti e aaden mo fina. No gasa wuri to dara o juulata. Mi on mi hawrondirno e ñande go kadi e nokkure ɗo kadi capa buy. Min jillondiri tun o fuɗɗina inde ene honno Alpha. An non a wawa ɓeeɗa. Andi hari Kongoloɓe no ton. E nokkure kam e ɗumanino. An non a wawa ɓeeɗa. Ɓen ɗon ɓe yaray, ɓe fiimay. O wowli ha o gayi. On faami? O fuɗɗa inde, no, min on mi fimata, min acci hakke. Min ko a julɗo, o ini. Min ɓe yiyata ɗa, ɓe hina julɓe. Mi inni ɓe yiyata ɗa, hiɗa tan ini. Onon Arabuɓe wonɓe ɓen ɗo. Eɗon ɓuri ɓe jikku moƴƴo. Min, oyni o, mini an ka derɗa ɗo, iɗa wadde en, on a fimude ga, oyni, mini dina ka no newni fimugol. Very good. Min ɓe capaɓe wiyata ɗo no yara beere. Ko l'islam no wi ɗum. Oyni o, min no woodi woɓɓe mon no ɓe ala julde ka. Oyni, min jikku mon e ɓeɗa ko ɗum seedi. On sewo de. Min a dina kan ko jikku, ina fi ko arabujo. O dari o miijiti, o wallahi mi ande mo. Si mi nunnuno, hara mi udditani mo ɗattal yo inno min miɗo kelɗi ɓa ko mi ɓalejo, o yira lan innon piiji. Ɓeɗa ko ɓa ko ɓe ɓale, ɓe anda, ɓe wara jikkuji moƴƴi. Ko noon on classe ɗon mo kaw duwa classe. Eyi, ɓa mi waɗi mo e place makko on, o andi ko kanko woni ala e rayuwal ngal. Ina fi ko arabujo. Donc a yiida e maɓɓe, woɓɓe maɓɓe hara ɓe juulata. Ɓe woma yawade ɓa ko a ɓalejo. An hina ya heɓu, hina ya wonu ko wiyete ko aaden hoyɗo, on hoyɗo gacce. On faami? Siko portojo. Ay, e ɗo porto ɓe landotoɓe ma. Si tawi hara suudu no Afrique, ko ya innu mo no suudu ala. Ñande go goɗɗo go landin ɗo goɗɗo wono Afrique on no wurirɗon ton. Koye cuuɗi ka koye leɗɗe. Oya inni wo mene koye leɗɗe mi woni. Ambassadeur mo on kadi ton kay koye leggal woni. Oya dari o inni wono o mettinanimo. O inni mi mettinanamo. Menen Afrique, koye leɗɗe mi wuuri. Ambassadeur mo on so yehi ton, kanko koye suudu o wonta. Hina ka cuuɗi wonɗi ɗin ton, on o wonata. Wayni. Wonde hina en jaɓu ƴettugol ko ɓe fawata en ko. Wonde ko ya ɓorto ɗon e ɗon ɓorna on tigi. Ɓorna on tigi. Eh? Sa ƴetti ɗo, an a fotte ɗo, mena ma fulake, na ya naɓor. Ko yan ko hiɗa mari piiji buy e sonjaaji, na ya ronde wonde piiji ko yimɓe ɓe wolata ko ka yaasi. Wallahi, wara hoore ma, hoore. Eh? Hiɗa mari problème ji, an hiɗa mari sattendeji ka suudu, ka yaasi, ka ɓe noddoɓe téléphone. Ɓe fottata ɓen ka hoore ɗatal, wonde ko ya ñawndu ɓe an kadi feƴƴa. Hmm? Makko sellu. Awa, ɗon on hawrondiri aaden mo fina. Nani? Ella, ala. Awa. Min weltike moƴƴa. Awa, en weltondirani. Awa. Albarka. Ah, barka Allah. Ko hemɓe kadi mari yewtugol. Amen ko mi ari ko okkugol ɗo tindo, men kadi mi accita on, inchallah. Awa, gasi, min kadi ɗo tigi mi fokkiti. Ko en woni tintol mon ngol? No ani nawnuɗo no ɓuri Allah hirno mo. No anini nawnuɗo on? No wa'ani nawnuɗo no ɓuri Allah hirno mo. Aha, yo Allah hinno mo, woy. No wa'ani mo no ɓuri, no wa'ani nawnuɗo on no ɓuri Allah hinno mo. Ko on tigi nawni o hara yimɓe ɓe no landade so on tigi ndikki, no holli hara en gurdan ɗan no ɗon. Goɗɗo ko sonji wo fannama tampere nden foolali, hara eɗen tanƴini ka suuɗi. Tindol mo ngol no laaɓi, no laaɓa. Hara on jarama, o weltanama moƴƴo. Awa, onon kadi ko honno yiwɗon nani ko mi yewti ko musidɗo on? No, ala ko ɓuri ko yewtuɗon mo ko. Awa. Ah, yo Allah hollu pulaagu ngun ko yiwɗon ko. Allahumma amin. Ɓe nana kadi ko wonɗon yewtude ko. Inchallah. Faama kadi ko faamuɗon ko. Awa, albarka. Ala on jarama, min accuto on, min weltani on, min janngo si Allah jaɓi. Inchallah. Ko hemɓe kadi? Ka Facebook ɗo ko mi hanno koye mi taƴu mi, hanno mi arta, kono mi juutiniɗo hannde. Salamu aleykum, Oustaz. Mi salmini on. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon? Alhamdulillah, ɗon e jam o selli. Ko jam tun? Haray ko landal mi mari ɗon de, ko mi lanndo on fii mun. Yo nde deftere nde firan ɗon min ka Pulal. Naam. Électronique on. Nde ɗon, fewndo woodi fewndo ɗo e Nini, defte ɗen no lanni. Si a ari wo mi anndinay o, nani? Inchallah. Joni hara yendi on, mi naɓana on, message ka. Ko on wattana yilla ka ɗerol, ko ɗon ɓurata welde fii. Ɗo wayla noon addande ɓatakuru kadi, na ella. Kasi, inchallah. Jooni noon okke men ɗon tindol siya on. Na on accite men ni. Ah, mi tindol ngol mi faala okkude ɗon ngol. Naam. Pullo wi'ay sa yii kekuwal no wiira, haray bugiiɗo ngal o woɗɗa. Kono woni ɗum? Ah, sabu sa yii, awa, wakkiliiɗo, maana sa yii dolnuɗo, haray anndu o mari ko itti ɓaama ko walli mo, ko woɗɗitaaki ko walli, walliti mo, ko goto ɗum gaynataako. O, on, mi taƴini o yilti kon, on no haala kam. Awa wallite, misal. Sa yi'i, on ɗum ko wowlete fayda ko e nder sattede hakkunde yimɓe. Naam, non tigi de. Goɗɗo mo suusataama hay fingol. Yi'a on no yawo ma. Naam. On faami, mi annda so on faami. Mi faami, mi faami. Jooni goɗɗo anndi kekuwal wiirata. Ono woni. Ɓeyna noon on, si a yi'i kekuwal no wiira, anndu weddiiɗo ngal on woɗɗitaaki. Naam, naam, naam. On, ko henɗum woni haala kan. Onon goɗɗo mo annduɗon, o woowa on yawagol. Ma o suusata on yawagol, on o daro o yawo on. Ko holli haray goɗɗo no bambi mo, ko goɗɗo immini mo e mo. Kanko tun o suusata. Haray ko duñaaɗo, ko ƴuunaaɗo, haray o ƴuuna. Awa, ko ɗum woni haala kan. Allah jaaraama. Ɗo waawi en kupande. Musidɓe, onon ɓe connectotooɓe hara min muusinalan hoore nde. Ko hombo woni wowlude? Musidɓe, ko hombo connecti ga ɗum on no wowlude? Nan fay ko Jallo ɗo. Ah. On hiire jam, koto Alpha, onon e jama wonɓe ɓen ɗo fof. On hiire jam, hiɗon e jam? Alhamdulillah, ɓandu no hayfi? Jam tumanole to. A yettere Allah boy. Na ko ɗum mi ari ko mi wowla ɗo ko juste, ko batte de salmingol on batte golleji ko on ɗum en ko waɗande, ko yowndiri fingol leñol. Naam. E ko fewti ɗin piiji fof. Ko ɗum won ɗum, ɗe golle mon, min on neeɓi ko mi fuɗɗi on e ndarude, woni kaka Facebook, parce que TikTok on ɗo wonaali, neeɓaali moƴƴa ko fuɗɗuɗon, yewtugol ɗo, golle goy. Mi aray tuma o, mi jento, mais ko mi jentoto, kono no ɓeydude la moƴƴa, di fayda min nay ko mi intervenir ko, parce que ko hannde woni aranu an on, ƴawgol min na mi waɗe konngol ɗo kadi, ko Ko mi intervenir kon, ko no inirte e pula? Intervenugol ko min nay tun seeditagol. Seeditagol ko témoignugol wiyete seeditagol. Ko mi tawtata ko. Ko mi to? Ko mi tawtata ko ma ko mi yolloto kon. Ok, ko mi yolloto kon, naam. Awa. Nani. Min on no ɓeydutude lan fota ko yowondiri sutti ka fuutaare meɗen, gila mi yi'ino eɗon yewta ko yowondiri kadi fii o, ko ɓe memminno e balɗe ko yowondiri hakkunde mawɓe meɗen ton. Ɗon hollude exemple ji ko mais musidɓe men ngo, mi annda si ɓe alaa on nande pular ngal, ma si tawi hara. Ko honno kamɓe ɓe woni faamirde, anndale ko jokkuɗon kon, ko fii men en fof, wonaa fii, onon tun. Torotoɗen Allah, yo Allah naɓir yeeso, ɓanta fii leñol ngol, hawrindina e sahaaba na fof, fottindina en ɓerɗe ɗen. Naam. Kuuren ko en anna e laakhira ya Rabbil Alamin. Allahumma amin. On no Vraiment? Naam. Naam. Vraiment? Tigi tigi on. Tigi tigi on. Parce que, tuma o, ko ɗum waɗi si mi inni golle mon ɗen no tiiɗi. Naam. Si waɗi piiji ɗo. Ah. Minen min innata na Fuuta men heɓa. Hay so tawi ko ka jananiri, mais fuy Fuuta on no e amen iwata. Inchallah. Inchallah. Miɗo tori Allah, yo Allah ɓantu fii Fuuta. Allahumma amin. Fuuta men. Amin. Ya, rey, yo mi hattu ɗo, ɓayru. Gasi, on jaaraama. E nde naane wiwɗon, on no wiwɗon. E ko mi yewtata kon, e haray woɓɓe goo on anndaa no ɓe faamirta. Misal goo ari ka hoore am. Naam. Pullo Fuuta, Pullo Fuuta wi'ay, Naam. Mo huli gite? O huli gite. Yaa koye faljito min. Ono wonɓe dow ga wallite. Mo huli gite? Huli gite. Wonta e bunɗo. Ye, mo huli gite, bo wonta e bunɗo. A pullo no ley. Pullo no ley. Huttata hoore. Mo huli gite, huttata hoore. Sa nangi balingi, hay singi hirsama. Haray gite ɗe no udditi. Ka, jooni sa huli gite ɗen, a huttata hoore nde, a suusata. Ko ɗum woni ɗum. Ina en ndaaru ko yimɓe ɓe wowlata. Eh? Ko en anndu ko wonɗen ko waɗde hino haani waɗugol. Hara tefaali sino wela kaari ma no metta kaari. Min ko ɗum min mi gollirta. Ka page am Facebook ma ka ɗerol am. O yaali gibi duuɓi mi fuɗɗi. Wonde hari ko seeɗaaɓe ni ndaarata lan ɓe inna ono metti fii o mo sabotude leñol ngol. Fulɓe tigi ara lan inna ko mi etno. Fulɓe tigiri. Ɓe ara ɓe inna a yalte ɗo wowla goɗɗum. Si wonoyi haa duuɓi. Ɓe arta ɓe inna hen ɗum. Ɓe inna ko goonga. E piide misali, se ƴetti ɗo CNRD. Min mi wonti daale maɓɓe ñallal gootal. Vidéo an arano on. Ɓaa ɓe liɓi laamu ngu ñande 5. Mi jooɗi mi sabbi. Mi tanjini ñande 6 ma 7 mi waɗi vidéo. Mi yeeti yimɓe ɓe min miɗo welti ko Alpha Condé yani kon. Kono ɓee ɗo min o mi watta yilla e maɓɓe. Mi wasi ɗum kadi ardiiɗo men o. Min hara ɓe ŋoŋaali sakko ɓe ɗaano. Ɓaa ɓe sansi inde aéroport on. Mi yalti kadi mi wowli. Ceerno mo nene mbo yalti wowli. Koto tola tigiri wowlo. Ok, hannde konto fewndi. Wano tola kadi. Kono yimɓe men ɓen ko ɓuri kon ko ɓerɗe ɗen. Wona ya ndaaro yimɓe men ɓen ko ɓerɗe. Ni ni siko waccugol mi jokkuno haray kaari ko ni e ni. Yimɓe ma ɓen a wowlanaɓe ko tanƴina no woni goonga. Wonde ɓe fiɗete kaaƴe. Eh? Ko woni e fof e mum ko ya anndu kadi ɗa yewtude yimɓe. Ko wonɗa yewtande ko ɓaa moƴƴa. Ñande goo miɗo yewtida e avocat jo meɗen sattoɗi. Min mi inni ɓe ɓe jonnitata goɗɗo on ɓe nunɗa ɓe waɗata goonga. To hannde avocat jo kay no wiila. Wo si ɓe jonniteno mo kala goonga min mi wonatano avocat. Min ni pellet ko goonga. Eh? Si yimɓe ɓen fof no faamuno. Haray hannde kadi mara nafa ko arata wowlana. Ko wonɗa wowlande ko ɓaa hiɗa suti buy faama. Ka buy no woni faama ko seeɗa ɓe faamay ma. On faami? On no so ƴetti wano on no suratul Yasin. Ka Allah wonata ɗon on wonata qissa o arnoɗo waaji yimɓe makko ɓe dari ɓe wari mo. Ɓaa o naati aljanna ko eni o wi. O inni e hara ɓe yimɓe am ɓe annduno ko en ɗum Allahu on okkilan e neemaaji. Kamɓe kadi ɓe waɗa ko mi waɗi kon. O wullitanooki ko hen ɗum ɓe warani mo. Ɓe torani ɓe kadi Allah. O yii. O wullitanooki ko ɓe warani mo ko. Ko ɗum wiyetee yiɗugol musiɗɗo mum. Hina ya ndaaru ko memmini ɗo o yalta, min a sayi fulɓe ɓen, min miɗo ari ɗo miɗo defandude fulɓe, a yi ko ɓe watta lan. A waɗa woni golle ma ɗe ɗa haani waɗugol. Si woɓɓe faami ko ɗum faandiɗa, si ɓe faamaali, maapano ɓe ko ɓe faamaali kon. An immoɗa yaha. Ella faamin ɓe faamaali ɓe. Ii, ko ɗum ɗon. Yimɓe ma ɓen, enen ɗo mo kala e me'en, wi'uɗo, wallitotaako yeru ko o waawi kon. Ɓe hocciray en gooto gooto. Bonni bonna, ndaare ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo. No woodi yimɓe buy jannguɓe ɗo heɓa diplôme. Innen 58. Ɓe on, ɓe musiɓɓe men kelɗunooɓe ɗon fof. Mo kala maɓɓe tappi ɓerɗe. O hocciri ɓe gooto gooto, o naɓi Kambuwaro. Ɓe ronki faamondirde, e hilla ɓe ɓuri ɗuuɗugol ka. Hiɓe ɓuri ɗuuɗude, hiɓe ɓuri janngude, kono nafiiɓe. Ɓe ronki yaafondirde, ɓe daara bete moƴƴere jama on. Hannde kadi ko ɗum fewndii ɗo. Jama heɓu nafoore nde. Enen yimɓe men ɓen. Enen yimɓe men ɓen. Si ɓe monike, ko ɓe lancay hay ko moƴƴanta jama on kon. Fii yo ɓernde makko nde waalo. Moƴƴaaka, ko ɗum ɗon le waɗi fayda piiji ga, jimmi jokki fayda. Gibi ɗo, gibi fuɗɗiren ɗaɓɓude laamu. Sorti ko wo yaa daroɗaa yennindira. Sorti ko wo yaa daroɗaa yennindira. Ko ɗum ɗum nafata? Alaa waɗande. Hein? Fii hoore maɓɓe ɓe woni waɗande, ɓe alaa waɗande fii jama on. Kono e hoore noon kamɓe tigiri ɓe daɗata. Anndi bede min on, si tawi a ittay kullum on, si kullum on no ƴawiima, si nawnaare nanngiima, tawi si nawnaare nden ittaama, an tigiri a maayay. Nafa no woodi e ittugol nawnaare nde? No woodi yimɓe men ɓen buy mara hakkil. Min ko ɗum min ɗo. Mi tefata ko mo a maamu, mi tefata ko mo a ɓuriya, mi tefata ko mo a poredaka. Si tawi haaju ma on sottinanta haaju jama on, min mi haajaaka kon to yurɗa. Ko sabuna mi ukkata hoore an e laana ka lumboyta. Min a noddirta lan ɗo fii ko mo a maamu. On projet lancugol haaju jama on min yaaden fii ko e maamu. Ɗum yohu ko an tun woni maamu, min namo mi maamu. Ka haaju yimɓe ɓen bonata. On waawi faamude? Ko jama on yo faamu ɓuttu ma on, kaka ɓuttu jama on fof woni ɗon. Si a waawi faamude ɗum, goɗɗo naɓortaama. Min goɗɗo noddata lan ɗo projet, ko enen ɓe pooretaaka ɓen, accu waɗen nin, ta noddam. Si tawi ma mun daɗata, ono ka pooretaaka daɗata ɗon, min wota noddam. Si ma mun daɗata, ano si Fuuta daɗata ka ma mun daɗata ɗon, min ina mo mi maamu. O waawde faamude? Si pooretaaka daɗata ka ɓuriya daɗata ɗon, min wota noddam programme ɓuriya. Ko miɗo anndi si pooretaaka daɗaali, ɓuriya daɗata. Ko arata tun inna, enen ɓe Labe ɓen, enen ɓe Pita ɓen, enen ɓe Gongore ɓen, enen ɓe Maasi ɓen, ko enen ɗum nafata. Fus nafata. A ndaara e woni ko nafata yimɓe ɓen. Hay so tawi woni an ko fii ma ko lutta, mais bette si woni fii jama o ɓantike fii ma o. Ceerno, gooto ko maayata hakkunde jama, o wuuru. Ka lettu ɗum, waay. Gooto ko wuurata hakkunde jama mayɓe, o maayo. Ko non woni. O waawde faamude? Hein? Yetti fayda, ko nannditi e sahaabaaɓe feƴƴunooɓe, ko nanndata e siga ɗum. Kamɓe ɓe wakkili sacrifice ɗum fii diina ka yo ko ɓanto, fii jama maɓɓe yo hisu. Donc Mandela wakkili duuɓi 27 himo suki. Goɗɗo yaha ɗo kaso lebbi 2, lebbi 3. Yimɓe no wara Konakiri, ay, fuɗɗo daro. Min mi sacrifianike on parti. No, wonki yimɓe ɓe no ɓuri duuɓi, on lebbi 2 ka kaso. Ko woni on bo? Hein? Mandela sokike duuɓi 27. Si Mandela jaɓuno o tawta e portooɓe ɓen, ɓe yaltinayno. Enen ɓe ɗaɓɓa ɓe laamu ka men, ko yimɓe wonɓe fijirde wonkiiji yimɓe. Yimɓe wonɓe fijirde ƴiiƴe yimɓe. Yimɓe ɓe ɓenda, yimɓe ɓe maapini ɗum heɓugol oto hum, heɓugol cuhum, heɓugol no jombira. Fonctionnaire ɓe, ti ko yowondiri kañum. Ok. Laamu. Ko ɗum noon ɓe anndi, si ɓe heɓi otowal maɓɓe e guba maɓɓe njano nandi. Nane ya nakkoy koy tigi no iwtira ɓaawo makko. Goɗɗo, honno haray ko intérêt woni politique. Yo uddita boutique ma o. Tertoɗa yimɓe ɓen e tampereji maɓɓe ɗin. Ko majjere noon koto, wallahi ko majjere. Ko majjere noon. Enen ka men, ko jama on no, e yiya ɗum ka yimɓe ɓen no yalti ɗon. Menen ɓe Mamum ɓen, menen ɓe Pita ɓen, menen ɓe Labe ɓen, ɓe bonna haaju mo. Yimɓe ɓen ƴoƴa. Ɓenna e so yimɓe saare ndin ka teelata, lanndu bukkol ngol kon to wona toon, yaafotoran konngol ngol. Ellara. Awa, gasi jooni mi ƴetta ɓe ɗa, on weltanaama, nani? Allah ko to. Sen ƴetti ɗiɗo, Ah, ko Modi Sirajo tun woni ɗo? E, Oustaz, ko Modi Sirajo arti. E, on arti kadi? Eyo, miɗo jenti on. Si tawi ɗo marton pehe no an, no walliro men, men ɓurta wawde ɗengal ngal, haray defte ko sotte ma, hara ko fii, hara na taarika, hara ko fii taarika on ɗum ɗon heɓaade ga, ma ko nantata e mum. Si tawi wona ko ƴiyal ɗengal ngal woni toon, haray meɗen hattonjini e mum, fataara na seeɗa. Ko hen ɗum janngirton, ko adlam on ka ko latin on? Ko latin on. On no Agi Pelen Conakry, so noddi wano woɓɓe goo no ka Facebook inte ɗo, on no Sanusi Ba mi taƴini. O windanay lan mi jonnira ɓen ɗo, ɓen ɗo no anndi fii defte. Hono ko winda kon hara ko latin lagine. Awa, wonde ko no jokki ga mo ɓe kono de ɓe windete, ɓe mittino Alpha Kona, nden no la jogitinde. Kono so tawi goɗɗo goo kan no toon fii hari. Anndi noon fii o raɓɓiɗo hara en fillitaaki tun. Mi holla on ka ɓundu ƴoogon ton. Awa, ko ɗum tigi, tigi, tigi on. Ɗon hara en fof en fowtike. Jooni ɗimmun ɗum. Naam. Ko honno waawirɗo, e misal, a anndi fewtugol mokoba ma mawɗo mum inna mo, e misal naame haana haalireede ko kono haana haaleede, ko honno o waawirɗon jonde miijo mo ngon, ko honɗum hara on tigi yeddaali on tigi ma hoynaali mawɗo on fii faale faljitugol mo, o rewa laawol ngol moƴƴol ngol. Ko honno sikkirɗo on tigi waaway haalande mo hara mettinanaali mo? Maaro yaal metteende e mum. Min mi faamaali lanndal mon ngal. Wona e misal faljitugol mawɗo hoya, innugol no ɓe falji e misal ko ɓe haali kon, na ɗum ɓe haani haalde, ɓe jilli, ɓe haana jillude, ko ni ɓe haani haalirde, na innugol mais ɓe haani haalude ko innugol kono e misal. Hara on tigi faljiteeɓe, hara mettaali senngo maɓɓe. Eey. Si goɗɗo, enen ka haala ɗo fof ko faandi ɗon. Si goɗɗo falji, ko honno faljitirte? Ii, hara, ii, kono hay so tawi a na ɓay koy metta faljitude, kono mokoba ɓen wona e misal. Min miɗo mari noone gooto. Naam. Ka jannde. Negoy. Naam. Mo ari ka duɗal. Min, ko mi ƴetti ko o jannganakuujo. Jannoowo on ko jannoowo. Mo ari ka duɗal ko yo ɓorto waanaare ko mawɗo maa ko payko. Jooni naa ko fii ka duɗal moni haa. On lanndike lan, Ceerno, ferme micro mo. On jaaraama. Ok. Ka duɗal mo ari ko jannganakuujo. Ko kanko ittata waanaare townitaare. Ok. Mo tawi mawɓe hino falja. Hara ko mawɓe ni tun ɓe o ɗumanni. Himo waawi fillitaade konngol ngol. E piide misal, mawɗo jannga aaya, o falja. Hiɗa waawi janngitude aaya on. Ko ɓuri kon a janngitay tun on tigi annda ɗo o falji. Miɗo ɓure tañinaade ɗon ko, kono wonɗa non huuwondirde on tigi waawata ndaarde. Ko atti ko fof faljiteede, ta gooto mawnitinano faljiteede. Ta gooto mawnitinano. Kono wurtangol wano mawɓe ɓen, miɗo ɓure tañinaade on tigi no haani heɓugol ɗatal. Miɗo anndi noon fulɓe Fuuta ɓen no sewi gacce moƴƴa non. Hella faljiteede. Kono ɗon ko wi'eten ko mo kala e men yo jaɓu faljiteede. An faljitoowo e naaya faljitol yawre, si a faljitaama kadi ko ya jaɓu. Kono si ko e duɗal, ko ya jaɓu faljiteede. Ɗum hinaa hersineede non. Ko e nder ko on tigi faljata kon o janngata. Woni ko haala, woni ko goɗɗum ko. Kono wota a aru e duɗal inna a faljata. Min miɗo anndi wano ko ɓe mi jannata ɓen fof. Wonde hara miɗo mari satteende hella ɗum. Si a ari ka duɗal an, min on ko marɗa duuɓi wo mi faljitete. Ko sabu no a aru ekkitagol. Wano ñande goo mi waɗana on misal. Miɗo janna ka duɗal. Miɗo dari miɗo jannude. Mawɓe goo ɓe seeni e saa'i, hono ɓe nenniti, ɓe leeti. Mi ari min ni, "Ah, min Alajen ko hen ɗum nennintini on." Ɓe yeƴƴiti, ɓe yila wo haray naa ɗe golle ɗo tun kadi, mino mari ɓeynguure ñaamoore. Ɓe jaabi lan ɗum. Haray ɓe sejji. Ok. Min kadi mi inni ɓe hen ɗum. Min Alhaji en. Mi salaaki ɗo mari ɓeynguure ñaamayde. Kono ɗo min kadi ko duɗal ngal ni. Ɗo hare hannde ɗo waawi hootugol. On faamude? Min ɗo min kadi ko sariya woni ɗo. Eɗon annduno eɗon mari ɓeynguure ñaamayde, si ƴettuduɗen aadi on aray ɗo e saa'i o. Mi acci ɓe fokkiti. Mi darni ɓe. Mi lanndi jama on. Min ene ko mawɓe mi yaltini. Ɓe a foyni o ko mawɓe. Mawɓe ɓe, hiɓe mari duuɓi 60 e goɗɗum koy. Min o, oye, min hina mawɓe mi yaltini. Jannganakuujo mo. Mi inni ko jannganakuujo mo ara e saa'i. Mi lanndii ɓe kadi, ɓe jaabori lan noone goo. On faami? Sika ka duɗal mo ari, tawiima e nder duɗal. Ko ya a jonnu mo sariyaaji duɗal ngal. Hay si ko ben ma, hay si ko biro ma. Ko sariya duɗal woni ton. Ko kamɓe haani jippitagol ɗon, ɓe waɗa golle jannganakuujo. Hina no ya yawo yimɓe ɓen. Si a dartini oɗa, a dartinay biro ma. Si ko yaaye ma, a dartinay ɓe bindi ɗin. Si ɓe waawal, ko yaaye ma woni waawata Qur'aana. On faami? Si mo fottirɗa noon ka yaasi, ɗon ko ya heɓu noone e needi no faamira mo, si tawi ko bee faljita mo. Haray ko ɗum ɗon mi on mi woodi ko mi innata Ceerno Siraajo. Iɗo waawi lan noon ɓeyditi hannde, min kadi miɗo yenti. Ɗon ko haqiiqa, on weltanaama fota harna seeɗa. E mi waɗay no maakirɗon noon, si Allah newni. E innu ɗon tarde ko nennitagol. O nenniti, o nennitagol. Nennitagol, awa, awa. Kono iɗo ɗo ko mi innata on, min ko mi wowli kon naane. Duuɓi ɗi jogi ɗon ni, onon kadi haray ɗon huwondire yimɓe. Onon, si ko onon kadi ko honno warroton? Min kam miɗo waawi, mi faala janngude juuɗe mum. Eyi, on gommiijo ɗon, no haali ɗon on, no ɗum ɗon arino e an. Kono o anndi wona fulɓe ɓen, ɓe on haalay, ɓe wattanta yila ko haal ɗon kon. Ay, ɓe anndata e ɗon fajitude ɓe. Ko ɗum nden sattende kadi no toon, on fajiteeɓe, ɓe wattanta yila e on fajitiiɓe goy. Nden kadi sattende ko nden ɗon ɓurla aaninde. Jooni no ɗum ɗon hina ya hulu. Naam. Amar ko ɓettito ɗon seeɗa. Ano, na ya hulu ɗum ɗon. Ko ya wonu ko wiyetee kon aaden e sariya. Ñande goo, mi yahuno honno juulugol. Naam. Ñande goo, suuratol hengol mi wonno juulnude. Ono mi falji. Ɓeya faljiti lan. Min gayni, woɓɓe fuɗɗo ende, a, ɗum hina huunde noon, ɓe fuɗɗi an gantinanaade. On faamude? Naam. Min mi ƴetti micro on. Anndi yimɓe ɓe no ƴetti ɗum no hersini? Eyo. Mi dari mi yeeti yimɓe ɓen, si mi falji ko yon faljita. Kala hunjiiɗo Alqur'aana, ma hombo de o faljay. Ɗum ko huunde wonditete e juulugol non. Ɗum alaa. Si mi falji, na yon inna ɗo mi falji ma mi faljaali. Ko mi haani rewtagol si mi ara mi daro. Si mi yejjiti goɗɗo faljiti lan. Ɗum piiro alaa e ɗum. Imaamuɓe no woodi hara ko hunjiiɓe hen ɗum de ɓe darto ɓe falja. Min ɗum o hatto ñinalan ɗaɓɓangol nganto. Si mi faalaaka faljiteende ko min hunjoto. On faami? Eyo. On no mi yehi ñande goo kadi e tummondira. Musidɓe, ferme micro mo on. E Allah. Ñande goo kadi, mi yehi oya o firi noone goo. Aaya on. Aaya on ko, "Innahu amila ghayru salih." E "Innahu amalun ghayru salih." Ɗum ko fi annabi, ɓiɗɗo annabi Nuhu on. O janngiri janngingo, o firiri janngingo. E nder ko janngata ko mi faljiti mo. Anndi meɗen tumbondiri? Eyo. Mawɓe goo fuɗɗinde, "Noy, nayi mi accu o feƴƴa, si woni haa o gaynayi." Ɓe sattini moƴƴa non, woɓɓe ko kadi fuɗɗinde, "Noy, no on ko en accu." Anndi fulɓe Fuuta ɓen tun. Mi acci haa ɓe fow ɓe torota, hono ɓe gayni. Min ni Alajji en, ɓe ni na. Wono ɗon janngude. Min ni ɓaawo on udditi, fuɗɗike janngude. Ko hen ɗum wi'uno ɗon jamaa on? Pullo Fuuta si fuɗɗi janngude, ko honɗum o innata? Ɓeyɗen en ɗo. Ina bismillahi rahmani rahim. Ko on oyaɗa, si ɓe fuɗɗi janngude, ko honɗum ɓe innata? Ko yowondiri honɗum on ka udditugol? Si saa'i Pullo Fuuta fuɗɗi janngude wo? Ko e ooti wuusi bid, no? Janngu. Ko honɗum o innata yimɓe ɓen? Ko yo ɓe jentito, maa ɗum yo ɓe heɗito. On tigi innay jentoɗo. Kala ko aynɗa haray doy, miɗo ƴettande en ɗo. Si mi faljii, faljitol lan, hara on accidaali lan e mum. Kono ko ka haala ɗo, ko haa faljita ukkondiro. On faamude? Eyyo. Ka hunduko ɗo ɓe wowlata. O gayni ɗum, min ene, accon hakke. Min ni fewno ɓe fuɗɗoto yewtore nden. Ko no ɓe wi'i? Fawde, min ni ɓe inni, wota en accude maɓɓe. Si ɓe falji, en faljitu. Min ko ɗum mi waɗi. Min ni hara e wowla e haala jaka, hara e na ɗum faandi ɗen. Ɓe fow, ɓe ombi ono karaaje. Min mi araan ɗo faljitugol. Musidɓe, min mi araan ɗo faljitugol. Allah waɗi to nde miɗo wonde goɗɗo. Min ene, hari ko ka duɗal ga mi fokkitiri. Ɓeyno oye, ɓeyno ko min ni e ngaru. Min ni si Qur'aana janngaama yeeso am min, si on tigi falji, mi faljite. Ko waajibi faljitugol. Mi hana accugol goɗɗo yaada e ɗum am. Mi tafa sila moni sila, e honno sila welti. Si mi falji, faljitu. Ɗum ina hellano. Ko on tun ina e woni e yewre. Ko tafa ɗon ko haqiqa ko. Jama no do'a tippitaade, surtout ganduɗo. Ok. Hina, si a faljiti on, ɗum hina hersingol goɗɗo no. Ko yaadugol e majjere nde woni hersugol. Kadi ko ɗum woni gandal, Alaji en. Ok. Iɗo andi kadi, ɗo andi Pullo Fuuta no inna? Naam. Si on yehi, haray ko fottuɗon to wo, haray ko enen fotti ko en gootol. Ko haa yahon fotton ton, goɗɗum hara o tawaaka. O yiyata ko en ɗum ƴettan ɗum mi tawaaka. Hara noon ko kanko yeetuno on dey. Eh? Eyo. Ok, hay hannde ñalorma tigi, mawɓe noddi lan ɗo. Ɓe inni lan koto en, mi nani tun hito maɓɓe ngon. Min go hito ɗo, min on mi hecca on few. On no ɓe jali, ɓe no o ko ɗum to, min accon hakke. So inni lan ɗo koto, haa mi jogori on ɗo, honno miñam. Andi ara ko onon faljini lan. Pellet, kamɓe naati on e faljere de. Ii, ɓe inni le ɗula mino mari 56. Min andi le hina hay koto heccirɗon lan ka. Ɓe inni, on sa ɓe inni lan ceerno en. On no fulɓe Fuuta, on no fulɓe Fuuta ɓen. Ko ɓuri kon, so on yiidi, o rondete teddungi haa ka soobe on yaltata. O fuɗɗa ma noon hollude ko kanko woni hombo. Ko ɗum ka fuɗɗode na ya jaɓu. On no ñande ko kadi miɗo yewtidora e mawɓe. On no e Skype, har on say ko Skype. Naam. Ɓe inda lan koto, sa yo mi haɗa ɓe. Ñande ko no yewtore satti hakkunde amen, ka nder Skype ton, tawi men sendo da miijo. Ɓe inni, min noon miɗo heccu ma koy. Min hakkunde Allah, min on innano tun koto, min mi andi ko mama am. Ɓen mawɓe haa hande ko mama men innindirta. Ah, har laaɓi. On faami? Naam. E piiji ɗin, yimɓe ɓen, wondire maɓɓe no wa'irɗa non. Awa nanki. Sa yi'i goɗɗo, hiɗa hecci mo, wota innu mo koto. Min ko ɗum noon min mi yetto yimɓe ɓen. Neɗɗo sa yi'i, sa teddinay mo jokkuɗon. Kono mo haanuɗon innugol ma koto, si a yi'i mo, innu miñan, jogor mo miñan tedduɗo. Kono fulɓe Fuuta ɓen, ɓuruɓe ɓen, si ɓe ari ɓe suto dey, ɓe fuɗɗo ma innan koto. No mutorto non, on se non o yeto ma. Ko ñande ukkondirɗo wo andata non gonga on. Ko ɗum so fuɗɗi ka koto wata jaɓ. Ah, ko sellu ka. Si toon ɗino heccu ma, wata jaɓo ine koto. Sina hecci on tigi, jonnitumo teddungal haanungal ngal. Naam, ko sellu. Min ko noon min mi wayi. Ko ɗum waɗi. Hella on noone ɗo, min mi mara huwondiral, miɗo, on mi woola gon ko mi miiji, ko mi ɗuɗata rondagol piiji yimɓe. Min sa waɗi lan wonde ko ɗon gaynete. Mi mara on sayi rondagol piiji addora ka suudu am. Si mi yaafike ma e gayni ɗi. Kono yewgol ton ara ronka fuɗa inde andi ko ni o ndarirno lan. Andi feno mi wolata hari mo hinjude yam, min mi alay. Complexe. Ina, na ɗum wiyete complexe. Wonde ko yimɓe men ɓe, sa wolay ko wonɗa ko miiji, a fayda a wondata e maɓɓe. A wondata e maɓɓe, ko sellu. Ko waɗande en fii ko yowondirngol leñol. E jama o waaw yewtugol huunde no woniri no. Non, non. Wondude e teddungal. No haaniri. Kono ta yiltan gooto paɗe. Wonu hoore ma. Si a inni goɗɗo ɓe, yo anndu hara a teddinay mo. Sa innay goɗɗo koto, anndu hara ko teddungal. Hina fii tun yo wo. Yimɓe buy no mari ɗo noone, ɓeynata ma ɗo hannde koto seene ɗo, no anndondirton non ɓe fuɗɗa ma yawagol. Ko ɓuri ɗon ɓuuɗe moƴƴude, an e goɗɗo ko yon fuɗɗondir yawre, sakkitoron. Teddungal. Teddungal. Hina yon fuɗɗor teddungal. Sakkitoron. Yimɓe ɓen no buy on fuɗɗondira ɗo ɓen no ma ɓe. No takondir ton o fatta ma inde o. Ɗum ɗon labaka. No daasendira mawɗo ma on ko mawɗo ma, heccuɗo ma on ko. Kono sa wayi o façon ɗo, min o, a ɗuɗata fottude yimɓe. Yimɓe men ɓen, ɓe soɗindira e juuɗe ɗon, min manto. Eyi, mi ɓeyda kadi, innu ɗon définition ko anndinal. Ii, hiɗa waawi, ii, anndinal ngal, ma, ii, hiɗa waawi wiide anndinal, définition. Kono ka arabo no waawi wonde ta'rif. Awa, awa. Ii, ma, on no, oui, no waawi wiide, ii, anndinal huunde nden. Définition huunde nden. Sa faalaama anndinde nden ɗon huunde. O e firo no waawi wonde explication. Ɗa waawi explication no waawi wonde kadi faamingol e misal. Eyi, no waawi wonde kadi firtugol. Sa wii anndinal, ɗon a anndinay huunde nden no wayri non. Firal. Intervengol. No. Maa ko ɗon ko ɗon. Na? Intervengol. Intervenugol. Ɗa waawi nde ko ukkitagol. Mi faala hono ukkude ɗon goɗɗum e yewtere mon nde, mi faala ukkitaade e yewtere mon nde, o interveni. Voilà, tawtude fayde. Ɗon kadi no waawi wonde ke noone goo kadi ko tawtugol. Exemple ko misal. Exemple ko misal, maa ka pular tigiri ko yeru. Yeru, nana winan kadi yeru. Ko yeru woni pular laaɓungal ngal. Misal ko arab. Ɗon kadi ɓeydiki. E ha tana on kadi miɗo ɗuɗno huutorde ella. Kono on haali ɗo tana jooni yeeso nde on ko huutore kadi tana. Ono tana kadi ka men ko konngol mi, ko honno, ko ella no gollire, ella no gollire tana, kono tana ka men, mi annda si ko pular ma si ko soso ma si ko honno si ko maninka. Fof gollire. Maninka ɓen no gollira tan. Eyi, ko wano ñanden ɗo, anndi no jeyaa e faljer ko onɗen ko waɗde Lagine. Kala konngol ngol maninka gollirta ma soso, enen innen ko soso ma ko maninka. E ɗe balɗe ɗo mi jentaade ɗo pullo Cameroun. O inni min wota wonnan on salte. Hari le miɗo miijo salte ko onno ko soso. Eyo. Eyi, anndi ɓe nayi salte ka. Donc, on ko konngol pular. Min kam no mi ni donc. Salte aranaka français iwi sale. Ka. Ah oui, ii, way, ino waawa, ii. No gasa, oui. Français, salte. Ouais. La saleté, français. Ko goonga. Ah, way, mi gaɗo walliti kala, ko goonga. Ko sale, saleté, saleté. De la saleté. Ah oui. Pullo on no ɗuma min ɗumanni. Ko pular ko tuundi no. Ay, woɓɓe goo kadi no toon, ɓe nani, ɓe yewti ɗo, ɓe Burkina Faso, ɓe nani ɓe ne toon. Wono marsude, min, ja, on haala ko no marsude. Ɓe ni, o, ɓe ni ga, ko fulɓe ga, fulɓe Gine arɓe ga, ɓe min, aha, jooni on haali goɗɗum ko mi faamata. Aha. Tawi no marsude hewti toon, aray, ŋarɗini la. Ok, mi annda si tawi ko idée ka e neeɓi ɗo non, min TikTok ɗo, mi moƴƴarugol ɗo en. Ƴette la waɓutuuji ɗi. Mi annda si ko idée ka. Yo martindol ngol mi sakkitoto après, so woni ɓe non gayni ma ko Après? Si ɓuri ɗo seeɗa. Ko ɗum musiɓɓe, kala mo wondoton, wonde e on tigi no wayirɗon non. O yilto paɗe ɗum no muusi ha. Min mi gaynata ɗum. Mi yawata ko ma few, kono mi wayir no wondirte. Vraiment. On soɗindirogol juuɗe an ndara ko hombo moni, hombo monaaki. Min mi haja kay ɗum. On jarama ɗo, Oustaz. On jarama, ino mbaɗɗon? Alhamdulillah, on tino jam, onon kadi ɗon e jam? Alhamdulillah. On yafoto min ko ƴawnilan ɗo, ko jarnugol on juste mi duwanno on, lan tori Allah subhanahu Kono juste noon, juste noon ina pular de. Wala, tawa ko ƴawnilan ɗo, ko jarnugol on, mi duwanno on, parce que miɗo weltori on moƴƴa. Aha, andi no gasa nane, yafo ɗon, no gasa nane mboɗi sirajo? Ko min ɓe falano jannude ɗo. Andi o naati ɗo, on falji tun, mi inni ko ni. Ko min ɓe falano jannude ɗo, pédagogie, hono mi fajjitirta yimɓe ɓe. Min noon ɗum bonnana e lantan o. Non, no wonno wadde ni no kelɗi. Eh? Ɗo no, ɗo min jokki o, min ɓaawo ma. An miijiteɗo, si tawno ko mi accu ha on tigi lanna, mi inna ko kunɗo e kunɗo. Ɗon fof no juuti, no juuti. Hiɗen haldi. Ko en aru ɗo, wowlen pular laaɓuka. Min miɗo jooɗi ɗo, ko ɗum halduɗen. Si mi jooɗi ɗo e soɗindirgol ɗo juuɗe. Negoy? Gasata, gasata. Ko si on falji ɗo min o wowli pular. Ɗo mi ala, hono caméra ji ni mi ala andi ɗo ko hombo woni mo 60 e ko hombo woni mo duuɓi 3. Ko selluka. Joni miɗen jenti on. Naam, min haray ni bi ko mi fuɗɗi on ndaarude. Naam. Miɗo weltani on fota. E weltondira. Allah subhanahu wa ta'ala, lan tori Allah, yo Allah ɓeydan on balɗe cellal. Allahumma amin. En fof. Allah hokkore en fof men ko nafata en, danda en ko lorata en. Naam. Miɗo weltani Allah, weltani on fota fota wana seeɗa. Yo Allah ɗum barke ɓe ngure mon e ko wonɗon heɓude ko nan. Allahumma amin. Onon kadi min. Ko hiwragol on tun, mi arduno ɗo kun. On jonne men noon misal. Menen si on tigi, on no memmini gere ɓe hiiray. Awa. Okke men tindol gotol si sen ɗo. Menen kadi ko yo nafu men si on. Joni men aroye o. Menen ena ɗum. Ɓe inni o okka jaɓita ko okka ɗon foofi. Menen se men inni on fando men, on fandoto men goɗɗum. Sira ɗum menen men eto ko men fando on awa. Awa, fande lan. Kusu kusu. Kusu kusu no ɓuri? Yo mi acci dima e Allah. Oyla min kadi mi gertike on ɗo ka. Eyi, joni si goɗɗo go ƴawoyi ɗo, mi tañini tun nde o ƴawa ɗo, o miijoto min kadi. On si goɗɗo jattima an kusu kusu nike, no gasa hetta goɗɗum. Naam. Ma si a hettali hande kadi ɗo o artata. Ko non woni. Kono si o kutike tun inna yo mi accidima e Allah, o artay kadi. Mi accidima e Allah ɗon ya. Eyi. Awa on kam mi kusi kusi nike on ɗo ha mi heɓi goɗɗum. Awa. On jarama, mi weltanike on. On jarama fata albarka. Naam. Wodi sirajo noon kadi mi hiwro, miɗo salmina, mi weltani on fota nan. Miɗo jarama. On jarnay tun, on jarnay tun modi sirajo mi monogoy. Ko min huɓɓini live on, ko live am min. Ala, miɗo weltani ɓe, miɗo dara ɓe kamɓe. Ko min pay koye mon, on faamay, ko min pay koye. Ko min haani wonde star jon. So wari ɗo weltanagol goɗɗo ɗo, haray mi o mi fuɗɗi monagol. Non, ɓe andi monotako. Ɓe andi monotako. A gasi ko saɗi mo. On jarama barka. Kono star jo wiyete pula? Andaɗo. Nantuɗo inde. Andaɗo. Eyo. Waɗen goto goto, waɗen goto goto. Eyi, ko nantuɗo inde woni ko fanda ko. Kono si kaka pular tigiri ko henno wiyete. Hajja en fuɗɗe ono. Awa, haray on salminama on fo. Haray ko na nantuɗo inde? No, ko ɗum ɗon fanda. Kono si tawi haray heɓay ka pular tigiri, ko ɗum wonata star. Welɗo ƴiƴam. Ɗum ɗon fof ko fandude nden. Yoɗuɗo. Muybinɗo, muybinɗo. Ɗum ɗon fof ko fandude nden ha joni. Ono mo français on star tigiri, star tigiri ko ɗum woni mo on tigiri haray na innugol aade. Hoodere. Ko ɗum ɗo mi andi, muybinɗo. Ko hoodere. Hoodere? Eh. Ha? Eh. So inni kaari ko onno ko hoodere. Hay ka pulare ɓe, kono nokku gono wowlde. Musidɓe. Ah. So on inni ka men, so on inni goɗɗo ko hoodere, ko en hare faandi ɗen. Muy buɗo anndaɗo. Eyi, ko gootum non. A nanta on, woɓɓe no inna ko hoodere ka, ana ka kammu. Ye, ko non, no, ye. Anndi, kene noon musique ji ɗi ngon tigi ñemmina tun, kono ara on tigi annda firu. Hina musique ji ɗi, ko haala pular non. Kamɓe kadi ɓe ƴette woni ko woodi kon. Koko woodi ɓe woni. Wani jooni nana ɓe inna, honno? Honno ndi weli ndi, honno ko honno? Ndi no weli, ndi no metti, ko ɗe ɗiɗi. Ko ɗe ɗiɗi. Ko gimol non ka ko honno? Ko jimol? Hina gimol. Ka jimi mi nani ɗum. Na, hina gimol. Ɓe na ndi no weli, ndi no metti, ko ɗe ɗiɗi. Hajje en acce, hajje en acce heɓa ka mi jinta ɗo bimbi. Ko mi fala on wi'ude. Ko mi fala on wi'ude. Yimooɓe ɓen, ɓe ƴettay woni tindi ɗin ɓe yima. Si yimɓe ɓen non naniri on tigi, ɓe na, "E, ko kaari wi'i." O, koko woodi ɓe woni ƴettude ɓe yima. Ndi no weli, ndi no metti, hina yimuɗo on jeyi. Kan kadi ko ni o naniri. Ko misal, ko hen woni haala kan. Ko piiji ɗiɗi sino woodi, ayna miɗo faala ɗum ɗo, mi faalaaka ɗum ɗa. Jooni noon kamɓe noon, si ɓe yimay tun, goɗɗo woolay tun, on no yimɓe ɓe inna, "E, kaari a yimi." O, ko no woodi. Awa, tindol ko kadi muybungol, ko ɓe innata suma sumito koye maafe. Ɗum kadi ko tindol. Musidɓe, ko ɓe mi jippina woɓɓe, min si miɗo ɗo, mi yiɗaaka sonkata. Ok. Gasi hajja en jooni yewtane en ɗon jooni, honno jooni woɓɓe. Awa, vraiment, haray meɗen weltani on. Donc, on tigi no suivude en hay ka Facebook. Donc, débat ji mon ɗin haray no wela on tigi. Donc, weltanagol on. Ok, onon kadi on jaaraama. Awa. Honno ƴawgol ngol. Awa. Honno okke men ɗon misal gootal. Awa, awa. Ah, hara ko kon tigi woli wo? Ii, ko on tigi, ko woni tun ɗo misal. Ii. Ok. No woodi ko aanini keku hara na ɓorto looto. Ouais. Ono ko misal ne no ngal laba. Ok. Ko en ɗum firti? No woodi ko aanini keku hara na ɓorto looto. On ndi ko mo on tun yiɗi wowlugol, mi nana kadi buy no wowla kono firongo on. Like, Modi Sirajo wallite en. E yola. Sadio mo acce no wiya mi foto. No, acce wallidira. Andi ɗo, ko taw bonu tan o. Mi landi on. Donc, no woodi, like, kekuwal ngal ɓay haray ngal yaltata e nder ɗuma mun on. Kangal haray ko waalagol ko ɗum ɗon haray maapini ngal. E jooni sabe ɓeɗa ɓe wallito en, wone ɗon tun. Ok, ok. Kekuwal ngal sina mi faayi kanjum ko koɓolal ngal hoolori. Si tawi ngal koɓolal ɗo iwi haray ɗon on sina mi faayi mayde yalti ɗon on haray ko ñaameede wona. Ɗon haray ngal maayi. Ah. Ko woni woni faanunde ko no woodi ko aanini keku haray na ɓorto looto. Miɗo waawi wolde. Ko ɓay ɗum ɗon gasata. Aha. Ko en, onno ɗum ɗon safe ngal haajaaka e ɗin piiji. Ko yo goɗɗo wowlane huunde, e goɗɗo kambane, e piide misal. O inna, honno mi, honno a ñaamata ɗo? Jooni non a maapora ñiiri makko ndi. Hay so ɗawma lortama, inna no woodi ko aanini keku, haray na ɓorto looto. Min mi haajaaka e ɗum. Sila faala a mara ñiiri ma ndi. Ok. On faami? Ko huunde ko tawata, miɗo ndaara ɗum, ko gerto ndaarata lanɗam. Gertogal haajaaka e lanɗam. No woodi ko aanini keku haray na ɓorto looto. Min mi haajaaka e ɗum. Ɓay hina huunde nde mi waɗata. Hina huunde hittunde la. En faami? Aha. Awa. Faami ɗum. Awa, o yi batti jawuɗon. Ah. Onon kadi on jaaraama ko suusuɗon ko non. Awa. Awa, awa. On jaaraama. Allah jaaraama. Ko rewɓe ɓen ɗuuɗiri ɗin tindi ɗon. Na? Min ko rewɓe ɓe mi heewi nangol ɗin sifa ɗin tinni ɗon. Kono ɗo en senndindiraa rewɓe e worɓe. Ko enen en janngay woni. Mi faami, mi wowlu tun ɗum ɗon. Ko ɓay kamɓe aray ɓe heewiri sifa ɗin piiji nawlindirgol. Ko ɗum waɗi si mi wowli. Worɓe ɓen nawlindirta? Kono worɓe ɓen ko ɓuri kon nawli ɗum kaka kuuɗe, naa ka konngol. Ka kuuɗe honɗe, so faalaama noomude ɗo, honno toɗɗagol ɗo almaami, mi tanƴini hay koyɗe e juuɗe tawete. Rewɓe ɓen ñakkin tun. Nayi ko Alfaajo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Aleykum salam. No mbaɗɗon? Jaaraama. Eɗon e jam? Ko jam tum onon le. On no ɓe ɓe tawɗon ga, sabbo ɗon min ƴetta ɓe ɓe tawɗon ga. Ko homɓe woni yewtaali? No fayda ko ɓe ɗon yewtaali. Awa gasi jooni awa yewte. Awa eɗon e jam tan alaa tan. Ko jam tan onon le ton. Jam tan. Awa. Awa men ɓay tun meɗen yiɗi nangol hito mon ina alandal ko bere tun menen kadi emen tawe e yewtere nden tawete kadi. Naam. Ka haala men ɗo, si tawi wawɓe wano wawɗon si daraaki. Naam. Hikka e fii mulgol. Eyyo. Min ko Amerique ga mi woni, ko fii affaire immigration on mi gollata. Ko ɗum woni ɗum de? Hoɓɓe. O, immigration ina mo hoɓɓe tun. Ko foreigner woni hoɓɓe ka? Ok, awa, a wallitelan non. Yimɓe feruɓe. Yimɓe feruɓe, awa. Feruɓe, no ferugol wiyete immigrugol. Feruɓe tigi le, naam. Ma yimɓe tuŋarankeeɓe. Tuŋarankooɓe, ɗum no fof ne ƴetta. Naam. Awa, ko ɗum woni golle an, yani sagataaɓe men woni ɓe adda ɗo, ɓe meɗen tawa ɓe, ɓe addoto hewtudude e mum. Ah, naam. O tigi kadi nantinay e nokkeeli goo, min ndaari, mi tawi e waawata Pular jooni furay. Eyyo. Ko maapinilan non kadi, e wano Pular tentini enen Pular Fuuta on. Naam. E wano si, wano ni jooni nantinoowo Pular Amerique ga, bindi ko ɓe jonnata mo kon, mi ndaari fof Pular Fuuta alaa e mum. Ko ɓe, yani jooni ɓe jonnata oti e anndugol si mo waawi haala kan. En ko ono Pular, on ko Pular Mauritanie ma Fuuta Tooro ka? Pular Fuuta Tooro. Fuuta Tooro, anndi Mauritanie no waawa si wiyaama. Kono ko Fuuta Tooro. Sénégal Fuuta Tooro, ko Pular Fuuta Tooro ngal woni toon. Ko honno no waɗi ɗum? No gasara ko yimɓe maɓɓe ɓen ɓuri wonude e mum. Hittinde. Finani. Hittinde. Voilà. Awa, ko ɗum ko ay si mi lannani on. Enen Fulɓe men ɓen, ko ɓuri kon haala maɓɓe kan, buye men hittina. On faami? Naam. On no ɓe Fulɓe ɗa, hay wano no waɗi ɗo nokkele buy. Sa ko kamɓe ɓuri hittingol winndugol ka e janngugol ka. Naam. Ko ɗum watta. Wano ɗo, wano hay ɗo nantinooɓe aranum, nantinooɓe ko neeɓaali ko menen Fulɓe Fuuta ɓe men naati e ɗum. Naam. Yimɓe men buy yahayno ɗo ñaawoore, tawa nantinoowo on ko haala Fuuta Tooro wolata. Sinaa enen jannduɓe Fuuta tawa hiɗen anndi, yani si yewtaama Pular laaɓungal ngal enen en faamay. No woni. Ko seeɗa ni seedi. Eyi, ko seeɗa. Kono taweteeɗo ko Conakry njanɗi. Tawata o wolay Pular konnguɗi ɗiɗi, o watta ɗon français gooto. Naam. On ɗon, si o darike yeeso ɓen Fuuta, Fulɓe Fuuta Tooro, ɓe faamondirta fus. Wano wonɗo addude ɗo ni mise. Fulɓe paykoy koy buy ay nayi ɓe waawi Pular. Kono si luggi a tawa eɓe, si ɓe cayni ɗo goɗɗo, a on ko luluuru non. Ta si pay koye hannde koye annda e ɗum. Jooni firtanay men ɓaawo ngo addori e mum. Yani ko fenoowo haa feƴƴita. E kaari. On ko nduluru no. Ko wondema on o wowlata goonga. Ko o nani o feƴƴinay. Ko nani o feƴƴinay. Ma kaari ko sulmeeru. Ono kadi e ɓaawo on addi ɗum ɗon, o addi e soɓɓere goo. E haala kala ino mari firo mum. Naam. Ko ɗum sen ka pinal men. Naam. Ko ɗum sendidiri se wi'i fenoowo e menteur e liar. Jooni ka anglais ma ka pular. Ok, donc ma ka français. Pular ko wiyata fenoowo ko mo marata gundo. Ko ɓuri kon. Ka français no. Haala kan noon no mofti feno mo marata gundo, no mofti kadi mo wowlata gonga. Ok, ka français no ma ka anglais. Ka français, si wiyama fenoowo, menteur, on ɗon ko wowlowo ko wona gonga. Aha, ko ni mi falan wiwde ɗo. E haala kala hino mari pinal mum. Tigile. Sen ƴetti ka haala pular, konngol fenoowo hino, hono fenaande hino njanɗi ɓuri ka français ma ka anglais. Naam. Ko ɗum ñande goo debbo portojo, hari ko pullo jommi mo. Ko kanko mi nanno hino sifo o nden toɓɓere, ko ɗum wasi mi addi nde. Naam. O wadday e moodi makko huunde. O yaha noon o wowlana woɓɓe. On sey noon o inna an ko, oya inna mo an ko a fenoowo. Ɓe gerda noon debbo on wulla haa ronka. Debbo on inna kanko ina o fenoowo. Naam, mo ɓe maɓɓe no faami ko. Eyi, jooni wallindiren tun, ɓa hara yimɓe no jenti en yaafoɗon la, nani? Mi fensitana yimɓe ɓe, mi arta e mo. Ko hen woni, hen mi faandi. Ko wondema, ka pular, fenoowo ko piiji ɗiɗi. Ɗo hay so nunanal lan, fii no woɓɓe nanira. Yaafoɗon. Miɗo anndi noon Ceerno Siraajo arane lan jooni. On, ka pular ko wiyetee fenoowo, ma fenugol ko piiji ɗiɗi. Ko wowlugol haala, hono ko lundi kon. Ma o ƴettugol haala hay si ko goonga yaha wowlana goɗɗo goo. Si a waɗirii ka pular fof ɓe waawma ende ko a fenoowo. Ka français noon, si a wowlitay ko goonga. Min mi wowlaniima goɗɗum, an a yehi a wowlanii goɗɗo, ɗon ina a fenoowo. Ina waawi wonde neɗɗo mo marata gunndo, ma ɗum a kono ina a fenoowo. Ko ɗum anndirten konnguɗi ɗi wonde si ɗe wowlude ɗi, e hino waawi en faljingol. Ko ɗum ɗo tun mi fanno anndintinde. Ina waawi hendagol hono mi sisu. Anndi wonde ko hennu mi deƴƴinta ko fii tata yimɓe jentiiɓe ɓen. Naam. Haray ɓe waawi faamude ɓuri yewtorde nde woni hakkunde men ɗum. Naam, yani goɗɗo si tawi ko waawi haala o, si tawi o ne'aaki e kan haala ɗon, yani fina tawa kan haala ɗon. Haray no woodi ko luttani mo e makko. Min kadi mi yettanay on, wano pay koye koyɗo wiigol goɗɗo, si a feni, si oti feni, ɓen nay oti feni. Ɗum no hay si ko baa maɓɓe. Ɓay ɓe annda. Ɓay kun sarankulle un e baaba mo, baaba makko ina naɓa e mo fubbo. Ñande o fenanama, o fenanama, ñande ko ɓe jooɗi ka oto, en baaba, abbi mi lanndo ma goɗɗo, en na, o ko ɗum fenanta? E sarankulle jon, tawi ɗum ɗon hewtanima nokku, o gaari ka sera laawol, ka sera autoroute kadi. O yaltini pay ko, ko imo piida mo ɗon. Ɓaawo goɗɗo feƴƴi ɗon tun noddi police. Ɓe ari ɓe hocci mo.